Oui, bonsoir. J'attends les commentaires. Je suis là, Dodo. Pour le moment, ok. Mamadou Ly, salut Koto, salut à vous. Mamadou Siré Diallo, salut Monsieur Ba, salut à vous, Monsieur Diallo. J'attends encore ko commentaire on bo kadi koyta ɗo. Pour le moment, deux. Mamadou Yero Bari, ALT. Assalamu alaikum, Tola. Suleiman Taka Diallo, Yaren Fouta, salam, Bawuri. Bon, ok. Message ji ɗin jooni, mi wawi yaccude jooni, suivugol. Ok, haray mo kala ka wontiri, saa'i mo woni e mum on, mi salmitike on. Ko tawata kon ko waajibi, si on salmini, mi salmini on kadi. Ko tawata kon fahin ko waajibi. Enfin, hiwragol ngol na waajibi, ko salmitagol ngol woni waajibi. Kono ka tawi ɗon on seenike kan ɗo, min kadi aray no waɗɗii la wernugol on. Wernugol on ngol non ko wi'ugol on, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ko saɗi mon ko tooli, tooli mon ka toola. Anndinen hannde ɗo ko 20 lewru jeegaɓuru ndun e nder hitaande 2026. Ɗun hawriti ñande 5 lewru aranuru ndun e nder lebbi ɗin 12 ka lebbi ɓaleeji. Innen ɗun jombente. Ko lewru jombente naati. Soro yamma yo, soro yamma, hannde ko julde nden, soro yamma, juldere jemma nden. Ah, juldere jemma de yala. Eyo, eyo, fii Allah. Okkore men. Ari ko non men waccirayno. Ari ko non men jaarirayno. Ɗun ko saati waɗugol ko alarba wonɗo arde ɗo on, mi sikki no weetude alkamsa, ɗun hawroyta sinan faayu. Kaa ko alkamsa on no weetoyde juma. Njeggitii ko nde tuma. Kono hitaande nde naatino, ɓennay ko nden ñande hitaande naatino. Hitaande naatino. Hitaande naatino gibi e tenen on. Mi sikki ko e tenen kaa ko talaata hitaande naati. Je me rappelle pas trop. Hannde ɗo ko 5. Donc si hannde ko 5, si en itti hannde ɗo ko asewe, ko ñallal jeeɗiɗaɓal ngal e nder yontere nden. Donc si en itti jowi e nder jeeɗiɗi, aray ko ɗiɗi. Ɗiɗi ko lendi, lendi woni ithnain. Donc ko lendi nde naati. Ko lendi wonno goo. Donc lendi ñallal ngal hitaande nden fuɗɗi. O taw ngaccoy ɗo haa dey alkamsa ɗo aroyon wiyen e wayrindi rowani. En naatino hikka, rowani on rowani. Donc aray on ɗon, accen ɗin jikkuuji ɗo wi'ugol ngol hitaande hesere nden no fuɗɗaade, nde fuɗɗinoke. Ndeysaan, nani? En naati hitaande 1448. 1448 wonɗen hikka ɗo ni. Gibi Nelaaɗo feri, ɓe iwi Makka, ɓe seeni Madina, ɗun hawri à l'an 622. L'an 622, ka calendrier chrétien on, calendrier solaire on, hari heɓi duuɓi 622 si Nelaaɗo feri, ɓe iwi Makka, ɓe seeni Madina. Gibi ɗon fuɗɗi wonde hitaande men aranere nden. Ko ɗun waɗi, si on ndaari ɗo, si on itti 622, 622, e nder o 2026 mo wonɗen ɗo, ko kon ko mi wi'i on ɗon kon hara heddoyto. Jooni non hiɗen anndi ka duuɓi tigi tigi, mo no limude duuɓi muuɗun ɗin. Si min mi innaama hannde ɗo miɗo jogii duuɓi 41, haray na duuɓi 41 mi jogii. Miɗo mari ɓuri duuɓi 41. Ko misal won mi ƴettude, na ɗun woni duuɓi an ɗin. Ko woni mi jonnay woni misal. Fii yo mi anndu duuɓi an ɗin tigi tigi, ko mi ƴettu on duuɓi 41. Mi wi'a ko duuɓi 41 mi jogii ka lewru boɗe, ka lewru porto. Mi wi'a 11, ɓay hitaande kala ka lewru porto, haray kamɓe hiɓe ɗuyti balɗe 11 e nder hitaande nden. Ka hitaande tigi tigi ka lebbi ɓale, kamɓe haray hiɓe ɗuytiti 11 e nder duuɓi ɗin tigi tigi. Si tawi non hiɓe ɗuytiti kamɓe ka limoore maɓɓe, c'est-à-dire kamɓe ɓe ɓeyditi ko tawata kon ɗuyti hannde kadi limoore nden. Mi wi'a duuɓi 41 mi jogii. Ko balɗe 11 kamɓe ɓe woni e ñomitude. Fii non yo ɗen balɗe 11 artu, mi sowindira duuɓi an ɗi mi jogii ɗin ka kaydi. C'est-à-dire 41 ans ji ɗin, mi multiplia ɗin ɗon par 11. Donc, j'aurai 41 fois 10, ça va être 410 jours, plus 11, wona 421 jours. Mi divisa on 421 jours ɗon par 365 jours. Si mi divisi ɗum ɗon, on jonnay lan hitaande e ko fawi. Haray ka tigi tigi duuɓi an ɗin ko duuɓi 42 e ko fawi. Ka tigi tigi duuɓi an ɗin, haray si mi yehi ka limoore ɓale, haray na duuɓi 41 mi jogii. Ko duuɓi 42 e lebbi, haray ko ɗum woni ko mi jogii ka tigi tigi on. Ɗum ɗo ko parenthèse tun wonɗen e waɗude si fuɗɗoɗen live on. Haray ɗo lanndi on, ko hombo anndi ɓe wonɓe ɗo ɗiɗo, ko homɓe ɓe wonɓe ka mbodo ɗo, ko hombo anndi ɓe ɗo, ko hombo annditi ɓe? Ko lanndal an aranal ngal ka live ɗo. Ko hombo annditi ɓe ɗiɗo wonɓe ka mbodo ɗo? O photo mo reynoɗon ɗo. Naato ɗo wono ngara yo saakitu yewtere nden. Hannde kadi no wuro hol tawi. Ko lanndal aranal ngal, ko hombo anndi ɓe ɗo? Ko hombo annditi ɓe? Maa si ko gooto on, ko hombo anndituɗon ɗo e ɓe wonɓe ka mbodo ɗo? Haray on waɗay ka commentaire ji si on annditi wonɗo. Lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, si ɗon nande lan moƴƴa. Kon ɗum woni on alhaali waɗuɗo, maa on ngal kumpital waɗungal e nder nde yontere ɗo, nde ko tawata haray hino pooɗi hakkille mooɗon ɗen. Kon ɗum maanditiɗon e nder nde yontere ɗo, ka ɓuri hittude e mooɗon e nder nde yontere ɗo, gibi e tenen feƴƴuɗo haa hewti hannde ɗo. Haray mi faalani o waɗanan ɗum ka commentaire ji, ndaaren si ɗen feppi. Mi fillito. Ok, Ibra Diallo inni Dumbuya. Fugumba Bari wi'i Numrud. Waaw, jaka non, c'est facile. Parce que min few, ɓay mi addanaama ngal fotowal, mi annditaali mo. Ɓay mi addanaama ngal fotowal, mi waawaali fes anndude wonde ma Numrud no ka mbodo ɗo. Few. Goɗɗo inni bandiwal ngal, bandiwi ngi. Nja ko yaay fayɓe. Mi annduno ko yaay fayɓe waɗi o. Mi yiw tun commentaire on, ay mi yalta waɗɗo commentaire on. Mi ndaaraali innde nden. Mi anndi ko yaay fayɓe ni. Ah, ko bandiru ndun. Ko bandiri, waɗan doy bandiri, waɗan doy. Ganda si ɗon anndi ko morceau on. Waɗan doy bandiri, waɗan doy. Ko morceau on ɗum ari. Pooɗa. Fewno men dogayno nun Konakiri, Labe, men fottayno e soferɓe jawɓe ɓen. En anndi jawɓe ko Terlen Kundaraari ndin to wiyetee jawɓe entre Terlen, entre Sénégal, Guinée-Bissau e Lagine. No ton kaynetee jawɓe, mi sikki jawɓe. Sa iwi Kundara ko Terlen 4 heures de temps, si na am faayi. Si ɓe Kundara ɓe no nder ɗo aray falte lande moƴƴa. Mo iwi Kundara yawgol jawɓe, mi sikki ko leereji 4, si na mi faayi. Awa, si min fottino non e maɓɓe Labe ɗon, ara meɗen tippinde, ka ɓe innayno surtout ɗa ka, ko honno ɓe innata ɗon moodi ka binde ka Allah hinno Alaji Muntaga Ñagantu, ko honno moodi ɓe innata ɗon, nde nokkuure ka ndi futtiri yeeyetee ɗon, ko honno? Ko honno moodi ɓe innata ɗon? Faljitee lan ɗo non ɓe Labe ɓen ɗo. Ay, mi yeggiti innde nokkuure hiɓe deesini ɗon ni, ko honno moodi ko tugiije no deesina ɗon e kokooje. Ko honno moodi ɓe innata nden nokkuure? Nde mari innde le wonde hittunde. Ko honno wonɓe Labe, mo Labe si no nder ɗo. Zaid. Zaid ko Terlen to woniri kam o. Faltan ɗon. Faltan ɗon aray no gasa eɗa anndi ɗon. Ko honno moodi? Ko honno moodi nokkuure nden innetee futtiri welndi no yeeye nder ɗon. Ko honno moodi ka frontière Guinée-Sénégal, Boubacar Kouyam Bari inni frontière Guinée Palme, exactement. Hanafiyu Diallo, Guinée Palme, exactement. Guinée Palme. Ko innde nokkuure nde. Ka Guinée Palme. Ay, laari mi woɗɗa, parce que min ni tugiije ɗe no deesina ɗon, parce que je sais que hari kon ko deesina ɗon avait un lien e innde nden. Ok, ka Guinée Palme, min fottayno e maɓɓe ɗon. Soferɓe ɓen jawɓe. Haray ɓe jogii morceau on, ɓe inna, "Waɗan doy bandiri, waɗan doy." Mi anndi, he, nde nokkuure wiyeteende ɗo jawɓe, mi anndaa si tawi peewal ngal aray no ɗuuɗi to wonande ɓe soferɓe on ɓe yaade ton. E jaka a yaay fayɓe no anndi ndi nokkuure ɗon, Guinée Palm Labe. Awa. Ko nokkuure nde tawata hari futtiri no yeeya ɗo welawre no moƴƴa non Guinée Palm. Bon, Zaid, ok, merci beaucoup, Zaid. No mi wiiri noon, lanndal aranal ngal, on jaabike ngal, ko Numuruudu woni ka mbodo arano ɗo, bodo, ka ñaamo, kanko woni ka ñaamo. Ɗimmun ɗum, mi lanndike on, ko honɗum woni ka ɓuri pooɗude hakkille mooɗon ɗen e nder nde yontere ɗo? Ko honɗum feƴƴi e nder nde yontere ɗo, ka tawata haray fewtini on hakkille? Si min ni on, qu'est-ce que vous avez retenu de spécial e nder nde yontere ɗo? Quel est l'événement que vous avez retenu ou quels sont les événements qui ont retenu votre attention e nder nde yontere ɗo? Haray tanti Binta Kolon, mi salmitike on, ɗo anndi ɗon ka nder live ɗo. E kala wonɓe ɓen frappe, mi weltina on ɗo non wondema ɗen anndi nde ñande en wiwno hari ɗen mari musiɗɗo mo tawata ɓeyngu muɗum ino naati firtagol. Waɗan ɗen ɓe ɗo du'a. Fii yo Allah waɗu ɓe tippo e jam. Ɗon e jemma on ɗon hari sonnaajo on o firtike. Machallah, alhamdulillah. O firti kañum kadi boobo gorko. Haray hannde ɗo ɗe waɗande boobo on du'a. E neene makko, mawɓe makko ɓen tun dal, ɓe waɗande ɓe du'a. E kala kañum kadi ɓen jibinaaɓe. Kesum e kiɗɗum. Hay ɗo jooni kam ƴewata ka live ɗo, mi humpitike men ɓeydike kadi. Denɗiraawo an jibinanaama boobo gorko. Je ne vais pas dire c'est qui parce que ko ka réseau ji mi yi taw, donc je n'ai pas l'autorisation. Mais rawe jibinanaama boobo gorko. Hari dikkuro on ko boobo jiwo. Ɗo jooni, sonna makko jibini boobo gorko. Ka mi yi kon non mi windi ɗon ko wondema neene on e boobo on ino e jam, haray ɓe tori du'a. Ɓe windu, ɓe inni ɓe tori du'a. Donc haray ɓe waɗude ɗon du'a on. Comme j'ai dit, je ne vais pas dire c'est qui woni ko o torinooɗo en du'a yontere e janngo. A latti feƴƴuɗo woni ko o hannde ɗo kadi jibinanaaɗo. Fow ɗen hawtindirde, waɗanen kala ɓe jibinanaaɓe boobooɓe, woni ko worɓe, woni ko rewɓe. Haray yo Allah wurno ɓe, waɗa barke e maɓɓe. Yo neene baaba ni'u. Haray on weltanaama onon kadi tawɓe ɓen. Si en wii ɗo eɗen faalaa du'a, on fof mo kala ka wontiri ɗon hino ugginaade, waɗa du'a ma hino townude sookeeje mum ɗen ka dow toro ma ammina. Hara hiɗe yetti Allah fota ka tawata ngal ganngudal meɗen e nde nokkuure meɗen woni ka du'aaji waɗete. Haray ɗum ɗon, hiɗen yetti Allah fota ka tawata kon en torike mo kanko Allah no yamiri en non, o waɗani en no fodiri non. Neene on e baaba on e boobo on fow no e jam. Yettude Allah. Si wi ɗon kadi haray, mi toroto on yo waɗan du'a musiɓɓe meɗen ɓen Zere Kore. En fof e yi ko feƴƴi kon hankin, ka kallaaɗi ɗo, ka kallaaɗi huwwondiral ɗo, ka muraadu musidal ɗo, ka musiddaaji ɗo, kon non feƴƴi kon saare Zere Kore. Ɓen anndi bononda njano waɗi hankin Zere Kore. Maakiti on sumi. Sumande non nde tawata, haa ka mi jooɗii ɗo, himiɗo hilfa, ko honno sifa ngey yiite waawiri huɓɓirde e maakiti. Hay ñande yiwnoɗen mbodooji dépôt carburant on, hari o huɓɓiraano. Dépôt carburant on ka sumuno en 2023. Ka mi jooɗii ɗo ko mi reeni kon. Yiite nge mi yi ngen hankin no huɓɓi e nder o maakiti. Mi sikkaale ko essence naadano e nder o maakiti, mi sikka. Mi anndaa onon son humpitike ko honɗum woni sombo huɓɓugol on maakiti. Kono mi wayri yiide sifa nge yiite fewndo laamu padre, ka ɓe arno ɓe sunni maakiti on Matoto e maakiti on Madina. Ko tawata sunna e, ko on tuma mi yirno kadi sifa nge yiite. Fewndo marché central on sumi ɗo, Madina. Ko ini pra ka ko no ɓe innata ɗon. Nge yiite e dulbugol maɓɓe nge huɓɓiraali wano ko ko mi yi ɗo kon Zere Kore. À tel point, miɗo lannditi hoore an ko honno ɗi jiiteeli woni e waɗirde e ɗi maakiti. Fii honɗum ko maakitiiji ɗin woni e sumude? Fii honɗum lekkol alaa sumude? Fii honɗum laptaani alaa sumude? Mi yelaaki goy. Mi yelaaki. Kono fii honɗum ko ɗi maakitiiji woni e sumude? Lanndoɗen hoore men ɗum. Lanndoɗen hoore ma ɗum. Malal Zere Kore inni, pas de vendeur d'essence dedans. Wonɓe yimɓe yeeyde essence alaa nder ɗo. Ko mi yiɗon kon koy kiyosoy sumukoy ɗon. Yeeteelan ko honno ngee yiite waawiri sunnirde ɗum ɗoo fop nde wootere. Ɗum ɗoo fop bippa nde wootere. Binde o maakiti gardien ɓe no woodi. Binde o maakiti feetuɓe e baara ñiññiiɓe ino takko o maakiti. Adana gardien ɓe ɓen tawɓe ɓen hara no waala binde o maakiti no woodi. Binde o maakiti cuuɗi no woodi ɗi yimɓe waaloto e mum. Hôtel ji hay e woɗɗa maakiti on ɗon. Binde o maakiti chauffeur ɓe ino waalude e nder otooje mum. Woni ko otooje tosooke, woni ko otooje njane. Binde o maakiti apprentiiɓe awa ino waalude e nder kaseriji otooje. E nder o maakiti tigi woɓɓe no waalde nder ton. Binde o maakiti yimɓe hino sirkilude. Taxi moto Zerekore dogay haa weeta. Haa weeta Zerekore haray machine hino tournude. Miɗo anndi non ko mone wolde ɗo kon fii. Kono ko honno o maakitiri ɗo o huɓɓiri? O suma haa o royroyta. Miɗo lanndi ɗum ɗo hoore am, miɗo lanndi on onon kadi. Ɗo e waɗande ɓe taw du'a. Ka live on heɓi ɗo minitaaji 17. Fii honɗum maakitiiji sumi Konaakiri haa jooni jamaa wowti? Jooni iwi Konaakiri yehi Zerekore. Zerekore kadi no mi wiiri non, hinaa usine sumi, hinaa laptaane sumi, hinaa entrepôt sumi, hinaa dépôt EDG woni ko sumi, naa garage ka nebba woni ko sumi, naa hay dépôt carburant on. Zerekore no mari dépôt carburant wonɗo on ka laawol yawgol Jeke, naa o dépôt ɗo sumi. Ko maakiti mo an sifa ma an sifa an min woni e naatude yeeya e muuɗum. Ñaametee e gollitirteeɗi. Ko o ɗo huɓɓi, o sumi haa o royroyti. On tefi, on lanndike hoore mon fii on ɗum ɗon ɗo no waɗude? On tefi. Ko lette Alla nii, si ko lette Alla nii, ko njulaaɓe ɓen tun Lagine bonni Alla haa ka tawata ko ɓe lettire nii. Mi lanndoto goy woni, mi faala kadi yo lanndo, ko ko mi woni e lanndaade hoore am. On anndi ɓe inni, lorsqu'on pose la mauvaise question, on aura la mauvaise réponse. Mais lorsqu'on veut la bonne réponse, on pose la bonne question. Mi fillito. Si goɗɗo lanndike lanndal aalingal, o heɓay jaabaabuye aaliɗo. Mo no faalaa non jaabaabuye feewuɗo, o lanndoto lanndal feewungal. Min non hannde ɗo miɗo lanndii. Ko mi lanndii hoore an, gibi mi yii ko waɗi kon hankin. Mi ara non mi senndoda e mon ngal lanndal ɗo. Si tawii ko lette Alla woni e juuraade e njulaaɓe ɓen Lagine, ene ɓe njulaaɓe ɓe bonnuɓe ɓuri Gine en fow. Ɓe njulaaɓe ɓe bonnuɓe ɓuri ɗi utelji ɗi annduɗen cagayaagal e jinaa no waɗeede e majji. Ɓe njulaaɓe ɓe bonnuɓe ɓuri ɗi makiiji ɗi anndanɗen hoore meɗen ko beere wona yeeyeede e majji. Ɓe njulaaɓe ɓe bonnu Alla haa tawata boîte de nuitji ɗin ka yahetee fijee, amee, caginee, beere yaree no hawtindiri ɗi ɗi mi wowli ɗaa ɗin fow. Ɗii ɗoo ɗi alaa sumude. Ɓe njulaaɓe ɓe bonnuɓe ɓuri ɓee ɗoo fow. Ɓe njulaaɓe ɓe bonnuɓe ɓuri ɓe wonɓe ka laptaane tawooɓe si a arii hiɗa mari nawnuɗo ɓe ndaarataa ma. Ɓe inna si mbuuɗi yoɓaaka ɓe ñawndataa mo. Si tawii awa Alla yagginay woni, lettay woni on tawɗo ko bonɗo, fii honɗum ɗi cliniqueji privé maa public ɗi alaa sumude, ko maakitiiji ɗi woni e sumude? Si tawii ko lette Alla woni e juuraade e ɓee njulaaɓe, ko honno tawiri ɓee njulaaɓe ɗoo ɓe bonnii ɓe ɓuri ɓee ɗoo fow? Ko honno tawiri ɓe hino bonnude? Mi wii ñogo e ñande goo ɗoo, "At-tujjar humul fujjar." Ko njulaaɓe ɓen woni bonɓe ɓen. Ko hadiise Nelaaɗo. Hadiise on kadi ko selluɗo. Kono mi lanndoto goy woni, na en ar ɓeydanen ɓe muuseendi e hoore muuseendi ɓe mari ndi. Mi lanndoto woni hoore am. Mi faala kadi en lanndito hoore men. Kamɓe taki njulaaɓe ɓen, ɓe lanndito hoore maɓɓe, ɓe ndarta hoore maɓɓe. Si tawii awa naa lette Alla, ɗe tawata ko Alla woni e juurude e maɓɓe. Ko hombo woni e lettirde ɓe ni? Ko hombo woni ka leydi hande ɗo, tawowo hino faala lettude, kono kanko ko njula tun o woni e lettude? Ko hombo woni on? Ko njulaaɓe ɓe woni e waɗde ɗum ɗo, fii yo ɓe heɓu assurance, fii yo ɓe couverture assurance on yoɓituɓe, no waɗirte e leyɗe goo. Yeeteelan. Si tawi en iwi jooni ka landal naane, ngal ngal mi wi'i, si tawi ko lette Allah. Jooni iwen ka lette Allah. Itten jooni fii Allah on e mum, fii kala Allah iwata e muɗum on. Kono jooni dirne mo to kanko wata en tooñu mo. Aren jooni tefen awa hakkundeeji meɗen. Ko hombo tawi kañum yiite ngen ko huuli, ko EDG e marché? Fii honɗum? Lagine. Si tawi hina poteau électrique woni e sumude, mo tawata ko EDG woni gérali tension o. Si tawi na suudu goɗɗo ndu o hoɗi e mum, ndu tawata sa yii ndu inna voilà une villa. E ndu suudu ɗo no laba. Ndaari suudu labandu. Paf! Suudu ndun sumi. Wonɓe ɓen ka nder suudu, ka suudu kañum kadi sumi. Ko honɗum waɗuno? Ko groupe électrogène ɓe huɓɓi ko o ɗo ƴetti yiite. On comprend? Ko court-circuit waɗi. Ko ɗum ɗon ƴettini yiite ngen. A ko EDG, ko ni ɓe woni e sunnirde ɗum. Jooni non o maakiti ɗo, ko EDG woni ko sunni mo. Fii honɗum EDG ko maakitiiji ɗin tun woni e sunnude? Si tawi awa ko kamɓe. Si tawi na kamɓe, ko honno tawiri ɓee ɗoo njulaaɓe kamɓe maakitiiji no sumude kono han jooni disposition ƴettaaka? Ka live on heɓi ɗo 22 minutes. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد. Haray mi yetti Allah fota, mi jarni mo taw ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo, andintinen hande ɗo ko asewe hawritu ɗum 20 lewru jeegaɓuru e nder nde hitaande portoyankoore 2026 gibi Annabi Isa jibina. Ɗum hino hawrotiri lewru aranuru ndun ka lebbi ɓaleeji inneteendu ndun jombente hande ɗo ko 5 e nder nde hitaande 1448. Hara en yetti Allah fota ko tawata kon hitaande hesere kañum kadi fuɗɗike. En toriki Allah newnanɗo en huuɓintingol nde hitaande feƴƴunde nden. O waɗi nde feƴƴi e hoore jam, yo waɗan en nde hitaande fuɗɗinde ɗo kañum kadi hitaande barkinaande. Yo waɗu yurmeende makko nden e nder nde hitaande ɗo, o tumba en e nder nde yurmeende ɗon, on taw ɗon kanko yurmeende makko nden hino huuɓidi ko woni kon fow. Yo jogoro en yurmeende makko nden, kanko ara o jogitoraaki en bonnereeji men ɗin, o yawtana en, o yaafana en, o yaafano en kala kon ko waɗɗen. Woni ko waɗirɗen fayre, woni ko waɗirɗen angal andugol, maa ko waɗirɗen tigi tewaare, ɓay hino waɗira kañum kadi. Yo kanko Allah tawɗo on himo yurme julɗo heefeero ko aduna ɗo, yurme e julɗo on tun ka laahara, yo yurmin en ɗo, o tawna en e ɓen jeyaaɓe makko ɓe o yurminoyta kañum kadi ñande tawi yurmeende alaa sinaa yurmeende makko nden, ñande tawi ko julɗo on tun woni ko yurminoyte. Ko ɗum woni yo waɗu en julɓe aduna, o waɗa en kadi julɓe ka laahara. Amin ya rabbal alamin. Haray no wi'uɗen non, hannde kadi ɗen fottiti ɗo fii yewtugol ngol, ko honɗum woni ko feƴƴi ka yontere. Ko honɗum woni ko feƴƴi ka yontere nden ɗo, mi lanndike on ka commentaire ji, mi yii ko jaabiɗon kon. Kono haray miɗo fuɗɗoraade ɗo taw naatugol hitaande hesere nden. Ɗum ɗo, woɓɓe hiɗen waɗiduno e maɓɓe hitaande nden rowani, hannde ɗo e wondaa e maɓɓe. En fuɗɗoduno e maɓɓe hitaande nden rowani, kono ka nde lannoyta ɗum hari e wondaa e maɓɓe. En torike Allah yo Allah yawta yaafano kala ɓe tawɓe ɓen ɓe hikkanike en yeeso. Enen kadi nde hitaande ɗo, en jogaaki pellital wondema nde hitaande ɗo nde ɗe landa, hara hiɗen wuuri. En torike Allah non, yo o waɗan en nde hitaande ɗo, nde tawata kañum kadi o accay en e jam e mayre. Si tawi ko aksu muɗum hara ƴettiteede meɗen ko e nder nde hitaande ɗo, yo waɗu nde mo tama en wonkiiji ɗin hara ko konko o yiɗi o yarli wonɗen e waɗude. O waɗana en kadi laahara men on ɓurɗo e moƴƴude idi aduna meɗen on ɗo, ya rabbal alamin. Donc ko adii kon taw haray ko nde hitaande ɗo naatugol mayre on. Yo ittan en andeeji meɗen ɗin, o jaabinana en du'aaji meɗen ɗin, o yaltina en e nde tampere ɗo no yaltinirno Bani Israila en e ley ndun daranke yagal Firawna. Justement, événement on non ko wondema nde yontere ɗo, ndu lewru ɗo kan, na nde yontere ɗo, ko e nder ndu lewru ɗo Allah yoruno Firawna. O dandi Annabi Muusa e koto muɗum, o yaltini ɓe ka nder maayo, kamɓe e Bani Israila en. Ɗum ɗon hawritay alkamsa wonɗo e arde on ɗo. Jemma alkamsa ino weetude juma on, ko nden jemma alarba ino weetude alkamsa, hawritoyta Ashura. Ko ɗum woni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fewndo ɓe seenino Makka, non fuɗɗorno non live on. Fewndo ɓe seenino Makka, Madina kam, ɓe iwi Makka, ɓe ɓori Makka, ɓe seeni Madina, ɓe arno ɓe tawi Alyahudinkooɓe ɓen ino horude ngal ñallal wi'eteengal Ashura, ñallal 10ɓal ngal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam landi, inni, "Ah, ko honno won ɗon horirde ngal ñallal ɗo?" Bani Israila, kañum Yahudinkooɓe wonnooɓe ɓen ka saare Madina ɗon, anndintinen non, nden saare ko Yathriba nde wi'eteno. Hari ko Alyahudinkooɓe ɓen ɓurno ɗuuɗude e mayre, ma hiɓe jaaluno kadi e nder nden saare. Nelaaɗo ɓay landike ɓe, ɓe inni, "Meɗen horude ngal ñallal ɗo, sabu ko tawata ko e nder ngal ñallal ɗo, Allah danduno men bone Firawna." Nelaaɗo maaki, "Awa, on hiɗɗa Annabi Muusa ɓurɗon men menen julɓe ɓen. Sabu kon ko wonɗon horude nde, menen kadi men hooray nde." Nelaaɗo maaki ɓe hooray Ashura. Ɓe fodi hay e ɓe inni nde hitaande aritoyoore nden, fii yo ɓe sendindir korka maɓɓe kan e korka kañum ɓen Alyahudinkooɓe, ɓe hooray jeenay, ɓe hooroyay kadi 11. Ko Allah waɗata kon, nden hitaande ka artoyta ɗon, nden nde ɓe fodunoo ɗum, ce qui veut dire ɓe woni hari duuɓi ɗon, ɓe ara ɓe hewti tun ɓe tawi ɗum. Nden hitaande hikkitoynoonde nden ɗon, mi sikki sinara mi faayo, tawi Allah ƴettitii ɓe. Kono ɓe foduno wondema ɓe waɗay ɗum. Haray donc ñoggingol nde yewtere ɗo, ɗiɗi. Alkamsa wonɗo e arde on ɗo, hiɗen anndi ɗe woowi hoorude. Kon ko duumiɗen kon e muɗum ɗo, toragol Allah, yo Allah ittu ngu laamu bongu ɗo, yo Allah ittu ɓe bonɓe e hoore meɗen ɗo. O ittino laamu ngu. Bonɓe ɓen kadi mo ittude ɓe. Donc, si ɗa woowi, duumo ko wonɗa e waɗde kon ɗo waɗa. Si a woowa, ngal ñallal Ashura ɗon, na ñallal feeto dey. Ɓay alkamsa hino, alarba no wertoyde alkamsa, ɓe wiyoyte nden ñande ko soroyamma. Ɓe innama ñande alkamsa on ko yo hiwrondire, loote mbiru jam. Nango feeto. Julɓe ɓen ko feetooji ɗiɗi jogiɗen. Ko julde suumaye e julde donkin, ka tawata ko ɗum woni ko juuluɗen ɗo, hay timmaali taw lewru. Ñande 9 jombente ɗo, juuluɗen ɗum ɗon. Hiɗen sutanaade non donkin kan, 9 donkin. En sutanaade non jombente on. Alkamsa wonɗo e arde on ɗo, so a heɓi feere, a hoori alarba on. A wattiti ɗon alkamsaare nden. Ma a hoori alkamsa on, a wattiti ɗon juma on, a heɓay baraaji ka tawata a montante ko feƴƴuno e ko woni arde ko. Si a heɓi warin feere ɗi tati non, a fuɗɗike alarba, a hooli alarba, a hooli alkamsa, a hooli juma, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Fow e mum wakkiloɗen nden ñande alkamsa on, duumoɗen e ko wonnoɗen kon. Fii honɗum non nden ñande ko yen hooru? Hara en wi'aali nden ñande ko julde. Hanki muɗum on hiiren fay ɓe yaha ka caangol fubboyo. Ko ɓay kadi ko e nder ndu lewru ɗo Allah yooluno Fir'awna no mi wi'iri en non. Jooni non en naati ndu lewru ndu Fir'awna yoolano. Hiɗe wondi non e Fir'awnaaɓe hannde ɗo. Mi fillito. Mi tintingo ɗon yewtere nden. E nder aduna on no woni e yaarde non. Ko ɓe innata kon ala marri zaman wa tarikh. Gibi inna aduna on go'o haa hewti hannde ka wonɗen ɗo. Yimɓe kala heɓay Fir'awnaajo. Kono si ɓe fewtii Allah, ɓe torike mo kanko Allah, ɓay ko kanko tun Allah jogii ngun laamu ngu alaa kattude, ngu alaa fuɗɗoode, ngu alaa sako ngu heɓa lannoode. Si ɓe fewtii Allah, ɓe torike mo, no woniri non jeere kala heɓay Fir'awnaajo. Ko ɗum woni ndundarankeejo, sonjoowo ɓe, letta ɓe, tawa hulataa Allah, gomɗinaa Allah, hino ƴaggi. Si on heɓike, Allah kadi wurtay on annabi Muusaajo, hikkantooɗo ɓe yeeso ɓen yimɓe wonaaɓe dooleede ɗon. O waɗoya kadi nden ñalaande nde o yooloyta on Fir'awnaajo, o danda yimɓe makko ɓen. Jibi aduna on wi'a, naange fuɗirii ka funnaange, mutirii ka hirnaange. Allah adday goy ndundarankeeɓe tuma yimɓe jiyaaɓe makko ɓe yehi haa bewi, ɓe ƴaggi, ɓe yeggiti mo. Allah adday on Fir'awnaajo ƴaggoowo hoore maɓɓe, doola ɓe, waɗa ɓe mbawdi, fii yo ɓe yaw ɓe yi'a doole makko ɗen kanko Allah. Si ɓe yi'i ɓe fewtii mo non kanko Allah, ɓe torike mo, Allah waɗoyay non ngol caangol ngol o yooloyta on Fir'awnaajo. No waawi wonde ko ngol caangol tigi o yooloo. No waawi wonde Allah no mariri non mbaadiiji no o lettirta. Numuruudu ko sonsoliwi o imminno. Ngii sonsoli ɗo woɓɓe inni coongi naati ka hoore makko, ko ngii ɗo woni sombo makko. Numuruudu no wayi wa Fir'awna, no wayi wa Jaaluuta, no wayi wa ɓen ɓe annduɗon ɓen. Kono ɓee ɗoo fop Allah no mari no ittirta ɓe. En naati non ndun lewru ndu Allah ittata ndundarankeeɓe ɓen. Oo ɗoo non Layth, mi yaltintinana en ɗoo non Numuruudu, yi'en mo en fop, o yi'i mo ɗoo no wayi ka. Mi holla on ɗoo gibi o yawnoo leyɗe Porto, ko honno o wawnoo. Mi holla on mo non hannde ɗoo ka o wayriti yaltitude kon, ko honno o yi'iranoo. Hiɗo maanditi hari conseil des ministres hari, c'était un défilé de mode, hari ko top modèle, hari ko ko ɓe innayno conseil des moines maɓɓe on, ko défilé de mode. Sina forêt sacrée ɓe ɓorni, ko leppi. Sina leppi, ko baga. Sina baga, ko o ko inetee kon, kono ko kerndeli, ko ɗiɗo tati. Ene, nde wayruɗon yi'ugol on défilé de mode maɓɓe? Nde wayruɗon landal tammal ngal. Mi fillito, mi landike on aranun ɗum ko mbo woni ɗo. On jaabike, o wi'i ko Numruudu woni ɗo. Mi landike on ɗimmu, ko honɗum ɓuri hittude e mooɗon? On jaabike, o wi'i ko ko woni kon Zerekore. Min mi wi'i on, ko ɓuri hittude kon taw aranun ɗum ko tawata hitaande hesere naati. Awa ɗimmun ɗum non e hitti kon e nder nde yontere ɗo, ko ɗon mi woni e sutaade. E tammun ɗum, e nayaɓun ɗum, haa jowaɓun ɗum. Zerekore on, ko jowaɓun ɗum e ko waɗi kon ka yontere ɗo. Aranun ɗum, ko naatugol hitaande. Ɗimmun ɗum, ko nden ñamaande nde tawata, mi wowlaniino on nde, ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo, live wayritiiɗo on ɗo e alati. Min ni hiɓe fokkiti yawgol ñawloyo Chine. Nden ñamaande nde tawata hiɓe gollitirde minji ɗin. Ɗum ɗon non welataa Occidentaux ɓe, yo ɓe yaw ton ɓe ɗaɓɓoya ballal. Jooni non mi holla on ɗo mbodo, arngo tabintini kon ko mi woni on e wowlande ɗon. Mi itta foto makko on kanko. Mi waɗana en on mbodo mo tawata mi faala onon tigi yon janngan hoore mon kon ko windi kon e nder on mbodo ɗon. Parce que si no tola no yewtude, a tola no ɗuuɗi haala ko ko wolta kon, tola kañum kadi, ɗum no ɗum woni hottude, ɗum woni ko ko woni e wolde. Sécurité urbaine, un prêt chinois de 54 millions de dollars validé par le président Mamadi Doumbouya. O article ɗo ko waɗi ko le 17 janvier. Hannde ɗo, nous sommes le 20. 17 juin plutôt, qu'est-ce que je dis janvier? 17 juin. Article on ko telle wano le 15, 16 ni o publia. Mi sikki non ka wayɗe yewde ɗo, ko le 14 wayɗe waddude live ɗo, le 14 yewtunoɗen ɗo. Le 15 ou 16 o article ɗo o publiama. Pooɗe hakkil moƴƴay ko moni on e yewtude ko mi yetike on ko information mi woni on e jonnude. Nda ñande mi wi on toola sino yewtude ko gootel e piiji joyi. Mi wowli ɗin, mi yeeti on, mi ɓarindike ɗon goɗɗum. Mi yeeti on kañum kadi, nde miɗo wowlna on ɗo, no waawa wonde ko moni on yewlande ko ronka yaltude hannde. No waawa wonde ronka yaltude e nder nde yontere ɗo. No waawi wonde ronka yaltude, kono wonata ndu lewru ɗo ndu lanna. Hara ko mon e wolande kon hara waɗaali. Ɗum ɗon, o majjaaka ko mon e wolde kon. Sendite no moƴƴa yewtere nde, noddon jamaa on, wakkilo ɗon kañum kadi ko mon e yewde ɗo kon hewta on. Sabu lanni koy. E no mi wiiri non, ko onon sali lanna. Ko ɗum ɗo wonoyta quatrième événement on. Ko ka deuxième événement mi woni. Ko waɗi kon e nder nde yontere ɗo. Y a un quatrième événement. Mo tawata no mi wiiri en non, ko onon sali feetewo ngon ngo yana. Ko onon tambi ngo. Cinquième événement on ko yi'uɗon ɗo waɗi Sere Kore. Jooni ko honɗum non woni troisième événement on? Jentite moƴƴa live on, ndaaro la moƴƴa ko woni on e wolande kon. Fewtine hakkil moƴƴa. Hannde ɗo mo jogi ɗo wonɗon e jonnude information. Sans démagogie, sans propagande. Ko tawata média gooto wowlanta on. Média gooto suusata wowlugol. Ko ka toola ɗo. Na non mawnintirani mo woni e wowlirde. Na kañum kadi argol towna balbe am mi woni e wowlirande. C'est un fait. Vous-même, vous pouvez le confirmer. C'est un fait. Na manti mo woni e wadde ɗo wo. Na kadi propagande wi. C'est un fait. Ko min on e wowlande ko. Na non mbawdi an no mi wirta non ka fuɗɗagol live ji. Si mi hawriti, ko Allah waɗi mi hawriti. Wota on mana min. Ko Allah waɗi haray mi hawriti. Si mi falji, annde ko min, ma ɗum ko seytaane. Ko ɗum mi wiyata ɗo kañum ka toujours, j'insiste. Terlen ɗon. Ko mi woni e insistirde o information ɗo, ko fii yon ƴettu soobee ko wona ɗo yeeteede kon. Anndon ko onon tongi hoore mon e lette. Si vous voulez que ça finisse, c'est déjà fini. Mais ça ne finira que le jour que vous déciderez que ça va finir. Mi wi'i on lannata on tawaaka no woniri non fuɗɗagol ngol kañum kadi on tawano. E ko no fuɗɗorno non kadi lannirta goy. Ko on no fuɗɗorno. Ɓe yew ɓe nangoy goɗɗo, ɓe addi mo tawata en yaw haa wallinɗen mo e leydi o jicci, kanko e gouvernement makko. Koko lanni ɓe ari ɓe récupéri. Padre, ñande yahanteno ka palais, hari koko lanni. Ɓe récupéri mo ɓe addi, ɓe rewi ka Axwal, e hoore ko ɓe felli kon jemma on fof, yonaali. Ɓe felli haa weeti, yonaali. Ko nde ɓe arno ka Axwal si ndin condi ndi ɓe ukki ɗon fof e nder jemma on, finkaari a wotiri fellaka ka hoore Axe. Kono ko ɓe hewtuno ka Axe, jama on fop yalti. Wi'i hino padre. Kalum yalti on tuma inni Wule Barañon. Alors que Wule on hari lannino goy, neeɓi. Wule on lannino gibi mois d'octobre. Octobre 2020. Na dey 2021. Fewndo wannoɗen ko wanno kon. Le 19 octobre 2020, hari en gaynidino RPG. Bimbi ɗen ɗon ko hikkuno ɗon jama on fermi makitiji muɗum. Hari en jicciniɓe déjà. En jiccinoɓe non goy gibi taw ka ɓe waɗno mois de mars, mascarade mo ɓe waɗno on taw, ka ɓe innuno ɓe joƴƴini assemblée nationale maɓɓe o. Gibi ɗon taw hari enen e wawiɓe. Parce que on assemblée Covid, o wawano ka respectede. C'est de l'histoire, eh? Mi yeetike on ko ka événement 2 mi woni, mi aral taw ko événement 3. Mi yeetike on événement 5 on ko honɗum. Mi yeetike on kadi événement 4 on à peu près ko honɗum. Kono wattane ila o événement 3. Mo mi wowlani on ɗo fii mon, ko feeji joyi, piiji joyi waɗi e nder yontere nden. Fii non yon faamu ɗi moƴƴa, ko ma mi yiltito 2020. Mi holla on force mo jogiɗen on. E ko honno si laamu ngu yehi haa ngu jiccike, ko honno ngu wa'ata. 2020, mois de mars. Ɓe force no situation kamɓe, système on, na de padre, système on. Yehi haa joƴƴini assemblée nationale mo ɓe sikki ɓe fuutike mum. Wiwɗen on assemblée, assemblée Covid. Fii yo ɓe noddu première session on ɓe ara ɓe jooɗo, kamɓe député ɓe ɓen. Tawi koye ɓe ƴettu mbuuɗi duwanoɗe gollitirede fii palais on, darnugol palais on, ko Chine okki kon la Guinée. Ɗin mbuuɗi ɗi ƴetta, ɗi yaha, ɗi gollitira fii yo ɓe imo ɓe convoka ɓe. Na mi wowli nde yewtere ko Amadou Damaro, o maayaali himo ɗo. 2023 ɗo o wari waɗi nde yewtere. O inni crise on était telle que fii yo waaw noddude première assemblée on, o noddi patrie, o inni miɗo hatonjini mbuuɗi fii noddugol député ɓen. Otooje maɓɓe ɓe hendaaki, ɓe hendaaki émolumentji maɓɓe ɗin. Miɗo faalaa ɓe noddude, parce que si mi convokaali ɓe, en waata waɗde loi de finance rectificative on. Ɗum ɗo waɗi terle mois d'août. Koko mone wolde ɗo kon, c'est de l'histoire, eh. Vous pouvez aller vérifier. Vous-même, ka mi jooɗii ɗo, yahe tappon. Loi de finance rectificative wanno ɗon, Ko mois d'août, septembre o waɗano. Ɓe gayno on ɗon tun, coup d'état on waɗi. Le 5. Mois d'août, mi fillito. Mois d'août, ɓe waɗuno loi de finances rectificative 2021. Nodditugol non on assemblée yo ɓe aru. On tuma onon on humpitanoki crise hari no waɗuno. Tola non hari kañum yeetinoke on. Wondema ɓe yehi ɓe hu'i e assemblée ji wonɗi ɗin takko ɗon fop. Anditen non ko Amadou Tamaro hikkino yeeso on assemblée ɗon. Kanko wonno président assemblée on. Kori Kendiya no hari on tuma ittama. O dogi sera ɗon fop ɗaɓɓugol wallitotooɓe ɓe. Heɓaaki. Ɓe hu'i e jama on fop heɓaaki. Ko mbuuɗi innanooɗi ko fii nokku goo ɗi fokkiti ko ɗin ƴettano gollitira. Nden ñande non onon o waatano yiide ɗum faame. Faamon non alors par analogie hannde ɗo kadi nous sommes dans le même contexte. Ɓe faaminanay on hannde ɗo tout va très bien. Seede non tout va très bien, ɓe waɗi mascarade maɓɓe on. Ɓe ari ɓe validi ko ɓe inni kon résultat provisoire on, ɓe waɗi définitif. En feƴƴino ɗon, en waɗino sifa ɗum 2020. Ɓe waɗino ɗum 2020, sifa ɗum waɗino. Warin on assemblée maɓɓe ɗon, o yehi haa ɓe inni ko hombo wonata président assemblée. Tawle ɗo ɓe wol hali fii ɗum ɗon. Ɓe wowli ko hombo wonata opposition officielle on. Ɓe inni ɗum ko Mamadou Silla. Allah hinno mo yaafo hannde ɗo. Ɗum ɗo fof ɓe waɗino. Ɓen waɗunooɓe ɗum, hino suuɗaninoo on wondema ko tampuɓe wonnoo waɗude ɗum. Nden ñande, si goɗɗo arno yeetii on, hiɓe marnoo kamɓilla, o wi'ayno naa goonga. O wi'ay onon ko ko yi'uɗo waɗaama ɗo, fop tampuɗo waataa waɗde ɗum ɗo. Ko mo newude kon ko goonga ka ko fenaande. Mi fillitoo. Han jooni ngoy kaka deuxième événement fii nde ñamaande ɗo mi woni e mum. Mi waltaw e mayre. Mi yaaltaw ka troisième événement. Kono mi faala yawdi to hakkille maaɗa ɗe yiya. Parce que nde ɗa ara ɗo nanga wi'ugol a ronki haala kan. Min kadi mi ronki jentitagol maaɗa ngol alaa waɗude. Jooni non ko hombo e men bonni, maa ko hombo e men woni alaa waɗde golle muɗum ɗin, ko ɗum mi faala yi'uɗo ka live ɗo. Mo kala e men wona seede e hoore muɗum. Again, 2020, mars. Sifa ko yiɗa waɗi hannde ɗo kon, waɗino. Wurin ɓuri ɗum ɗon. Parce que taho, kamɓe ɓe joƴƴinaali tawon assemblée, ɓe naataali, ko hankin ɗo ɓe validi ko ɓe wi'i kon. Ɓe waɗaali président assemblée. 2020, en anndino ko hombo wonno président assemblée, Amadou Damaro. Ɓe sendi ton kadi siège ji ɗin haa ɓe wi'i ko homɓe woni majorité on ka assemblée. Ɗum ɗon kadi ɗin coalition ji ɗon fop waɗa haa inna ko kaari. Ɓe sendi, ɓe sendi, ɓe sendi haa ɓe ƴetti, ɓe jonni Siyaka Bari place makko on, ɓe inni men kafima tel exactement sifa ko wona waɗeede hannde ɗo kon. Senda suɓo. Ɓe inni an Mamadou Silla, hannde kadi ko an woni opposition officielle on. Mbuuɗi ka wi'anoo kon budget chef de file de l'opposition mo tawanoɗaa cabinet mum, hannde kadi ko an henndotoo ɗin ɗon. Kono tawi honto ɗi woni? Alaa. Kono sur le papier inna ko Mamadou Silla woni hannde kadi opposition officielle. Hannde ɗo non hiɗon anndi ko hombo woni on Mamadou Sillaajo hannde on mo wuurduɗen e muɗum on. Mi wowla innde makko. C'est yaw ka configuration ko ɓe waɗuno on. Ko Yero Balde woni hannde ɗo Mamadou Silla. Donc rien n'a changé. Y a pas de nouveau sous le soleil. Si Mamadou Silla hannde faadike ɗo, Yero Balde no wuuri. Ko kanko hannde ɗo woni on opposition officielle on. Si naama yo yahe ɗo, si ɓe sendi ton, ɓe sendi haa ɓe okki, ɓe waɗi geɓe ɗen, ko kanko jonnete ngal geɓal ɗon. Donc en anndi le ɗon taw hewtaali, min miɗo yeetaade ma ko feƴƴi kon, ko tawata ɗum ɗo yehino haa nder lowre ɗon inaama nde gaynaama. Ɓee ɗo ɓe nodditaali taw première assemblée maɓɓe on, argol ngol fotta. 2020 non, ɓay feƴƴi, élection ji ɗi waɗi 2020 octobre, 2021 woni janvier, woni février, woni mars. En nan gibi ɓe joƴƴini assemblée maɓɓe on. Si tawi ɗo ko présidence ɓe adori, si ɓe ari assemblée, ɗa ko assemblée on tawata joƴƴineede si présidence alaa e muɗum. Donc l'inverse. Donc après en nan ka inna assemblée joƴƴinaama. E presque en nan gibi présidence waɗa, presque présidence on ko octobre waɗa. Coup d'état on ko waɗi ko septembre. Donc 11 mois après ka inna présidence waɗi, ɗo le taw ko ɓe inni ɓe waɗi présidence maɓɓe on ko décembre ɗo. Assemblée on ko ɗi lebbi feƴƴuɗe ɗo ɓe waɗi. Donc hay siwde siwa taw goy, jentito moƴƴa ko ma mawlande kon, fewtin hakkil ke ko mawla wolande kon. Parce que miɗo anndi ɓerɗe mon ɗen, il suffit yo pawon gootu waɗe fii yon inno no lanni. Ɓe ɓe mi woni yiide ɗo, ko ko woni wolde ɗo kon feppondira, parce que ɓe chaque matin ɓe puusude pion. Oui, chaque matin ka 2020 hiɓe puusude pion. Chaque matin 2021 ɓe puusude pion. Ko ya anndu ɓe puusaali tawgoy, parce que woɓɓe goo puusii no ɓuri ɗee ɗoo. Ɓe yehi haa ɓe noddi première séance on, yo ɓe ar ɓe jooɗoo ɓe yewta. Ko ɗum non mi on ma arande e mum. Parce que ko ɗum kadi hikkoyta ɗoo. Ɓen non waɗunooɓe ɗum fewndo Tola wonno ma e wi'ude ko pooti wiidi ɓe wirti, ɓe werti. Hannde ɗoo kadi miɗo arde yeeto ma, ko pooti wiidi ɓee ɗoo kadi woni e wertude. Si tawi non ko mo woni e wowlude kon henanaama, yiltito e ko feƴƴi kon. Parce que min ko ko woni arde mi on ma wolande ko fewndi, yiltito e ko feƴƴi kon. 2020 et 2021. C'est la même chose qui se fait actuellement là, kono an arena. Il a fallu 2023 yo on acteur jo wonnooɗo wiide tout allait très bien, mo yiwno ɗon vidéo mum, no arde naata ka assemblée, soori ari naati taw. Si o ari o naati comme un roi, o naati ka nder bureau makko, fop inni moodi Koniyakaaɓe ɓen hendike ndi leydi ɗo, hannde ɗo kamɓe jeyi leydi ndin. Fewndo on tuma, ko Koniyakaaɓe ɓen wonno e gollitireede. Ko ɓen ndaarunoɗen, sikkuɗen ko kamɓe woni e manipulde leydi ndin, kamɓe jogii leydi ndin. Wi'uɗen, soori wonɓe warde ɓen fof ko Koniyaka. Parce que ko kamɓe wonno yaltude inna, le Koniyanke n'a pas peur de la guerre. Ko kanko wonno wowlude ɗum. Ko histoire goy mon ma waɗande, ko taarika. Awa si on tuma ko Koniyakaajo on wonano gollitireede, hannde ɗo ko o pullo ɗo wona gollitireede. O non pullo wonaɗo gollitireede ɗo, ndaaru Koniyakaajo gollitiranooɗo on hankin ko honno wonno wattande makko. Ñande o naatuno e on assemblée ɗo yiwɗa on vidéo, fow commentuno on vidéo yalti e essentiel on. Parce que système on toujours ko neɗɗo on hollay ma. Acteur jo on. Na cause wonɗo e jogiiɗo film on, wonɗo e tournde film on. Na on ɓe yiyata, ɓe accata yi'a on. Système on ko curki kin hollay ma, na yiite ngen. Min non Tola ɗo ko mi faala ko ya ndaaru yiite ngen, na ya ndaaru cuddi ndin. Na ya ndaaru curki kin. Na ya ndaaru ɗowdi ndin. Ko neɗɗo on mi faala ya yi'u. Yeggitu LCC. Yeggitu Rafiu Sow. Yeggitu ko honno ɓe innata mo ko Nene Idrissa. Yeggitu ɓee ɗo fop. Yeggitu Juuta Daande. Yeggitu ɓee ɗo fop. Mi faala ya ndaaru source on. Mi faala ya ndaaru Numuruudu. Ko mi faala ya ndaaru. Seede harama ko luttundi, encore une fois no mi wiiri non. Ñande Amadou Damaro yaltitayno o yi'e dans ses habits royaux, dans son dispositif militaire, goɗɗo innuno ɓee ɗo, goɗɗo suusata memude ɓee ɗo, goɗɗo wata ittude ɓee ɗo. Parce que an ko gite pinkaari ndi reenuɗa. An a reena doole ma an ɗe jogiɗa ɗen. An a reena ndi finkaari ndi fettata ndi jogiɗa ndin. An a reena ndin. Mi faala non ya ndaaru ndin finkaari hannde ɗo, parce que ko ndiɗa wedditiranɗa. Annda non Pullo Fuuta wi'i ndi loowaaki ndi wari ɓuri loowiindi ndin. Ko ndin non ndi loowaaki, ko ndin an jogiɗa. Again, mi fillito. Ka live on heɓi ɗo 49 minutes. Jentito lan moƴƴa. Mi ƴetti 5 jours mi yewtaali mo. Hannde ɗo mi hewti. Miɗo jogii cinq événements ɗi mi on ma yewtude. Aran on e majji mi ma hitaande hesere naati. Nden hitaande hesere ko e nder mayre Firawna yoola. Ɗimmun ɗum mi innuma mi wowlanino e alati. Min ni CNRD ɓillike. Ɗaɓɓi hoɗɗori baafe ɗen fop. Haa ɓe waawaali heɓude ka ɓe habbornoo ton fop. Jooni ɓe yahde Chine. E ino on article ɗo, Tola wowli ɗum ɗo e alatiire nde. 14 juin. Le 17 o article ɗo ari inni ko ɗum ɗo Tola wonno hay si tawi o addaali avec exactitude. Kono hino ɗo près de 54 millions. Mo tawata CNRD signidi mo e maɓɓe fii sécurité. Jooni non o sécurité ɗo volet on hino juuti. Mi alaa naatude e nder on volet ɗon e ko honno kadi woni mécanisme ji ɗin. Kon ko wi'aa ɗo ɗum ɗo, ko honɗum woni volet ko ɓe fournisata kon, ko honɗum woni volet ko mbuuɗi jonnetee kon, ko honɗum woni volet ɗum ɗo fof. Ko honɗum kadi warin si kanko ko sécurité woni e ɗaɓɓude fii muɗum ina goɗɗum ngo. Jentito moƴƴa, ta ndaaru ɗum ɗon. C'est pas ça l'essentiel. Ko curki kin non. Min ka yiite mi on ma naɓude. Ya yi'u yiite ngen kon to hara a faala e curki kin accu. Ko yiite ngen ɗanninta. Kono fanni manti an ko curki kin wonɗa e mum. A sonjoto, a ɗojjay. A yi'ata laawol ngol. A lojoto wulla. Mi faala ya yeggitu kin curki aren e yiite ngen. Ko honno nge ɗanninirte. Jentito lan non moƴƴa. Donc, yehi haa ɓe waɗi première session loi de finances rectificative on. Fiyo inne o ministère ɗo, ko landi kon, no yoni, validé. Oɗo ko landi ko ino fanɗi, ɓeyden. Oɗo ko landi ko no ɗuuɗi, ɗuyten. Ko ɗum woni loi de finances rectificative. Haa non ka fewndiɗen hannde ɗo taw ɓe yeetaaki en taw ko honɗum woni mankanji ɗin. Loi de finances on 2026 ɗo, no yawde 2027. En 2023 ɓe annduno déficit no woodi, ɓe yehi ɓe waɗi réquisition banque ji ɗin, ɓe ƴetti 500 millions ka banque ji. Ɗum ko gibi 2023. Ɓe wi ɓe waɗay infrastructure ji, ko ɗin mbuuɗi ɓe ɓokkitori haa hewti hannde ɗo. Yolnde nden nde uddaali. Jentito moƴƴa de kon ma wolande kon. Yolnde nden nde yoɓitaaka. Ko ɗum woni o crise mo wonɗa yiide hannde ɗo ni. Justement non, troisième événement mo mi faalama yewtude fii muɗum on. Crise on, c'est plus grave ka sikkuɗa kon. Ko plus grave ka min tigi ka mi sikkuno ɗon. A nani goy ko mi wowli kon? Mi fenaali, mi faljaali kadi. Wota haa o kadi taw, parce que a annda kon to fewnda. Je dis, crise on ka mi sikkunomo ɗon. Min humpitike e nder yontere ɗon encore plus grave ka sikkano ɗon. À la fois sengo ka cellal, ko tawata ɗum ɗo wonino hannde kadi gimol, ɗum ɗon on hewta, mi wowlay non, mi holla ma ɗo mbaadi on neɗɗo on. À la fois ka sengo cellal leydi ndin kañum kadi. Kono ɗum woni cellal leydi ndin. Ko sécurité mbuuɗi ɗin e sécurité soori on. A nani goy ko mi wowli kon? Mi exagérali kadi goy. Hannde ɗo ko kambisɓe ɓen jogii leydi ndin. Fiyom laɓɓinane moƴƴa. Département ji ɗin hannde ɗo. Mi wata wolde enɗe majji on. Fiyo ɓe hendo budget de fonctionnement maɓɓe on. Nous sommes au mois de juin. Iɗa annditi non innanoma ko mois de juin ɗo woni dernier délai fiyo dividende ji ɗin versé. Min numa si feƴƴi mois de juin ɗo ko banqueroute wona sotede. Ɗani mi wolaninuma ɗum ɗon il y a plusieurs mois ka. Awa, ce que je suis en train de vous dire là, ko ɗum non mo ma développande ɗo. Mbuuɗi ɗi ɓe yalti ɗin fii mum heɓugol. Ɓe waawali heɓude moisson ji maɓɓe ɗin fof. Il faut que le pays tourne. Il faut que yo pays tourne. Si tawi fewndo RPG kamɓe koko chinois ɓe jonnuno fii palais on, ko ɗin ɓe woni détournude, ko ɗin ɓe détournuno. A ɓe ɗo kadi ɓe inni ɓe yahani mbuuɗi fii sécurité. Kon ɗum non ɗi waɗoyte. Jentito moƴƴa ko mamma wolande kon. Parce que tola mi yeetike ma, o jonnete information goɗɗi goo naata e détail majji. Parce que so jonni, andete kisan ko hombo woni ko jonni information o. Donc, troisième élément e nder nde yontere ɗo, kaka tawi Lagine ko franc guinéen haani gollitirgol. Kono muwanɓe maɓɓe ɓen ko wona wi'eede yaw yiida e kambisjo kaarijo. Ma noddu kambisjo kaarijo o ara ka nder biro maɗa. O jonna ma ko wawata yoɓude fonctionnaire ɓe maɗa ɓen. Ko mois de juin wonɗen non goy. On est à quelques mois loi de finances rectificative on yo waɗe. Ko hanunoɓe tawde mois de mars déjà ɓe jonnama budget de fonctionnement maɓɓe on au plus tard. Nous sommes au mois de juin. Ko juin ɗo ɓe wona jonnede ka ɓe ɓokkitora. Ɗum ɗon non kañum kadi naade ka banque centrale ɗi mbuuɗi ya yaltinoya ɗi momma wolande ɗo fi muɗum ni. Non, banque centrale on o vidino. Ko njulaaɓe leydi ndin, ka mi fuɗɗorno ɗon. Min ni kon waɗi siɗi maaki diji no sumude. Live men on fof mo yuɓɓodiri goy, kono a fewtinay hakkil si wawa famde ko ma wolande kon. Mi landike lande, min ni ko honɗum woni e wadde si ko ɗi tu woni e sumude. Mi adori wiwgol enen ko Allah woni e lettude en. Mi hikkitoy ɗon ko goɗɗo woni e lettude ɗum ɗo njulaaɓe ɓen. Miɗo arandema non e ɓen njulaaɓe hannde ɗo. Ko ɓee ɗo kambisɓe. Inna waɗanam montant en devise. Mo tawata miɗo tanƴini miniyeji ɗi yoɓay men mbuuɗi. Si miniyeji ɗi yoɓi men ɗi mbuuɗi ka avance ji simandu amen ɗo, retenu tun si min ni, par exemple, miɗo duwa ma 100 000 dollars, ko 100 000 dollars mi wonma yoɓitoyde. Kono puisque leydi ndin ko franc guinéen fonctionnata e mayri, waɗu o taux de jour ka hawri wo ɗin 100 000 dollars ji, jonnanalan ministre jo on, ma jonnanalan chef de cabinet on, ma jonnanalan directeur on, jonnanalan DAF jo on, jonnanalan mo jonnata o tel montant, min mi yoɓitoyte en devise. Ko kanko non o responsable jo wona ɗo jonnede ɗo, ndaroyta ko honno kanko ɗi mbuuɗi ɗo o wawoyta ɗi justifiede. Mi fillito. Lagine ko franc guinéen wonɗen gollitirde, na devise, na euro, na dollar, na yuan, na pound sterling, na ɗiɗo fop wonɗen gollitirde. Donc, si département no wadde budget mum fi yo hendu, ko yo waɗu calcul makko on en franc guinéen. O yaha ka ministère de l'économie et des finances. Ɓe approuva on budget makko ɗon, kon ko o landi ɗon kon. O décaissane moɗi ɗin en franc guinéen, o justifioya ɗiɗo à la fin de l'année. Wondema mi hendike tel, kono non, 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 CNRD na non woni e warrude. Si RPG ko mbuuɗi addanoɗi fii darnugol palais, ko ɗin ɓe ƴetti ɓe gollitiri fii yo député ɓe ar noddita, noddite ara jooɗo, CNRD ko njulaaɓe ɓen, kambisɓe ɓe wi'i. Waɗu to mo faalaɗaa o, mi alaa mbuuɗi, an hiɗa jogii. Calcule montant on ko devise mi ñawli ma, quel qu'en soit no woniri wo, hay si tawi mbuuɗi ɗi ƴawiri ɗo honɗum tigi te. Miɗo duwa ma 100 000 dollars. O 100 000 dollars ɗo, calcule o to hannde ɗo ko faalɗaa o, ko to ma on an, na min, to ma on, miɗo maapi. Jonnanaa lan kaari fii yo heɓu no waawa tournirde. Ko kanko non anndi ko honno justifioyta janngo, janngo ɗiɗo ko hendiɗo kon valeur de 100 000 dollars, par exemple, ko honno janngo waawata ɗi justifiede. Ɗon tun taw c'est un problème. Donc, ya anndu ɓee ɗo fof ko fokkituɓe kaso taw wonɗaa yiide ɗo. Parce que ɗum ɗon tun taw en soi woni ñawluɗo on ba, woni ñawlaaɗo on ba, ɓee ɗo fof taw ils sont dans l'illégalité. Hannde ɗo non a waawata yiide ɗum ɗo goy. Parce que ko no feƴƴuno RPG, si anndina ɗen détournement waɗi. Parce que ko non détournement nayndagol mbuuɗi ñaama. Ko tumata e mbuuɗi ɗin ko haanunoɗi yawde nokkel kaari an a seliniɗi a naɓiɗi nokku goo, ko ɗum wiyetee détour, ko selingol. Ko on ɗum woni détournement, ko tuma waɗɗa marché mo tawata ko o opaque, o rewaali procédure duwa ɗon. Ça, c'est de la corruption. Ko ɗum CNRD woni e waɗde hannde ɗo ni. Et en toute impunité, ɓe haajaaka parce que ɓe alaa choix. Ils n'ont pas le choix. Hannde ɗo, ko ɓe kambisɓe ɗo tambi feete o ngon haɗo ngo yana. Ɓee ɗo non kambisɓe, na Camara, na Silla, na Bangura, na Konde. Ko Ba, Jallo, Sow, Balde e Bari. Ko ɓee ɗo. Kambisɓe hannde wonɓe e gollideede e maɓɓe ɓen, ko gooto e maɓɓe won ton mo tawata na yettoore nde pullo. Kono on kañum kadi ko culture pullo o jogii. Mi wolta innde makko ɗo. Comme j'ai dit encore une fois. Jentito dey annda ko woni kon ka hoore ma, an sikkuɗon ɗo, tout va très bien. Ko ɗiɗo non ɓe jiiwata ɗe barɗe ɗo, ko ɗum kadi yiyata no tourna ɗe balɗe ɗo. Sikka tout va bien. E no mi wirma non nde ñande. Seede harama ko luttundi. Goɗɗo wawata heɓude hannde ɗo 20 milliards signature de contrat o yaha o ñawlo goɗɗo. En d'autres termes, ko avance hoore avance wona e waɗeede ɗo. Ɓe yalta e non ɗe balɗe ɗo ɓe waɗana on communication. Min non mi waɗani on communication, je vais pas m'étaler là-dessus. Jooni non ko honɗum kadi woni piège mo ɓe waɗani ɓen kambisɓe ɗon? En d'abord hiɗon anndi franc guinéen on majji e nder leydi ndin. Hiɓe anndi mbuuɗi ɗi ɓay na Sénégal ɗi yehi, na Côte d'Ivoire ɗi yehi, na Sarlon ɗi yehi, ɗi ka nder ɗon. Hiɓe anndi ko jamaa on jogii ɗi. Ɓay tun an o njulaajo, ɓay tun an o pullo, ɓay tun an o kambisjo. Hiɗa ɓuri, ko honno mi waawata ƴettude misal ko mi anndi kon, hiɗa ɓuri bitiwi. Yiyay ɗin mo maggi no yaade sumoya ka lampu, kono ngi wona ɗon kangi kan ngi ara ngi suma ɗon, ngi haajaaka. Hiɓe anndi kamɓe tigi ko onon ƴetti ɗi mbuuɗi thésaurisi ɗi joƴƴini ɗi ka nder kavooji mon, hiɓe jooɗodi e muɗum ton. Puisque non ɓe anndi si intérêt on woni farñitere, o wona e paratonnerre abbo ɗon. Ɓe ari ɓe waɗani on o piège ɗo, he. Ko devise wonɗen calculude, kono ko franc guinéen wonɗa ƴettude. Kamɓe ɓe anndi kala ka jonnoɗon ɗi franc guinéen ɗi ɗo, ko mi wowluno kon ka live am, min ni mbuuɗi ɗin hiɗen senndidi, ɗen jogii feccere, ɓe jogii feccere, nden feccere ɓe mari nde fii no ɓe waawira waɗoyde ɓokkitande maɓɓe, nden fewndo hewto e mascarade maɓɓe on, ko ɗum woni ka ɓe waɗi ɗo. Ɓe gayni non gollitirde ɗi, ɗi ɓe joginoo ɗin fop lanni. Hiɓe anndi non an ɗi jogiɗaa ɗin, hiɗa jogii ɗi. Donc, première astuce mo ɓe waɗi on ko wi'ugol, jonno franc guinéen. Ɓe anndi kamɓe ka jonnoɗaa ɗi franc guinéen ji ɗo, wo ɓe fuɗɗike ɗi récupérgol en. Deuxièmement, ɓe contactaaɓe fop waɗi o marché ɗo, hiɓe anndi jaa ko ɓee ɗo fop kaluno mbuuɗi ɗin haɗi ɗi yalta. Mi haajaaka ɗum koy min. C'est bien fait pour vous, c'est très bien fait pour vous. Parce que ko ɗum kadi Seeku waɗuno goy. Seeku kadi anndi ko onon jogitii mbuuɗi ɗin ka nder cuuɗi mooɗon, sattinɗon leydi ndin tawi mbuuɗi alaa. Ko on tuma non o yaltuno inno ko seytaan 75 ka ko 76, o wi'i hannde kadi yahane non kala criminel ɓe ɓen, bandiiɓe wonɓe e sattinde leydi ndin, suuɗa ñaameteeji ɗin, hannde kadi yalte yaha non ɓe. Ɓe naati Kankan, ɓe yalte, ɓe jiiwi e kala ko wiyetee maakiti pullo. Marchandise lanni e saare nden haa tawi yimɓe ɓen waɗay salade mango. Yimɓe ɓen ƴettay defa mango, ko on tuma jamaa on anndi mango ino defee. Ɓilla waɗi haa tawi goɗɗo saggina e greffier ñaama. Nagge maayi tawi ko tooke woni ko wari nagge ngen. Yimɓe ɓen ari hindi nge lagge ɗo, hutti nge ñaami, wakkili puucugol. Yaafoɗon lan no mone wowlirde non. Idi yo heege nge waru ɓe. Ɗum waɗi Lagine. Laamu Seeku waɗi ɗum. Awa ɗo kadi non, on holliimo ko wona wiyeede ko wondema ko onon suuɗi mbuuɗi ɗin, ko onon suuɗi mbuuɗi ɗin, parce que on fuɗɗike ɗi yaltinde. Go'o. E no mi wiiri non. Kanko o waɗi d'une pierre trois coups. Système on. En, o waawi heɓude no o ɓokkitora. Ɓay onon hiɗo yiɗi intérêt on, on inna, "Ah non, puisque no woniri woy mum ko devise, no anndaa ɗi jolataa, ɗi ɓurtay to woni ƴawgol. Moi, je suis tranquille." Ɓe holli ɓe ɗo contrat, ko tawata on contrat, ɓe holli mo Banque Mondiale, ɓe holli mo FMI, ɓe wi'i wata ñawlude. Parce que capacité de remboursement on Guinée alaa mo. Jooni non ɓe tawi on, onon ɓe holli on ɗo hino mbuuɗi ɗin, ɓen hendoto mbuuɗi avance ji ɗin no arde. Miniyeeji ɗi yoɓay min. Puisque non miniyeeji ɗi yoɓay min, min yoɓitay on. Adde mbuuɗi ɗin, c'est garanti on hettay ɗi, ko état ñawli on. Ils sont tombés dans le piège, ɓe jaɓi wondema ɓe hendoto mbuuɗi ɗin, parce que ɓe yiyatama fii haala 20 milliards. Aw mi andine non fewndo hannde ɗo vol no fokkiti ni Conakry. Air France. No kasara ɓe décolle ni, no wawan kada ɓe décollali. Fewndo ɗo ni, il est quelle heure? Il est 21 heures, mi ndaara l'heure on pour savoir. Là, il est 22 heures. Mi sikki ɗo ni aray vol on o buuji. Air France fokkitoɗo ɗo on ko yahoowo waɗa escale Mauritanie fii ƴettugol kérosène. Kérosène alaa fewndo ɗo ni ka port, aéroport. A nani koy ko mi wowli kon? So a nanaali mi fillito. Toɓɓere tammere nden, ko ka crise wonɗen goy. Crise mo mi humpitani ma on non, an o Guinéenjo, fewndo ka wonɗa e wolde ɗo fii crise de liquidité, a acci yiide liquidité e saare nden, jakaare ɗa yiide liquidité. A yiyay non goy liquidité ɗe balɗe ɗo, parce que ɓe injecti ka nder circuit on méthode, on processus mo tawata waɗa e mbuuɗi yalta. Kono ko woodunooɗi ɗi woni e yaltude waɗa dernière circulation majji on. Waynagol ngol ko ɗum ɗi woni e waɗude ɗo. Fii non yo ɓe anndu ko homɓe woni ɓen criminel ɓe, ko ɓe noddoyta ɓen kamɓe les, kono hay Sékou Touré noddaynoo ɓen, les âmes damnées, kono hari mo marnoo ton, kono expression, ko honno noddaynoo ɓe moodi, ko honno les trafiquants, voilà, les trafiquants, ko non o noddaynoo ɓe. Les trafiquants, les bandits, les affamateurs, ka ko honno ay o wi'aynoo, ka ko les affameurs du peuple, ko non o noddaynoo ɓe. Si on tuma hari ko haɓidaaɓe o wonnoo waddude e muuɗum, ɗo non ko weldaaɓe ɓen tigi woni addude ka nder pircol makko. Min non miɗo informude ma wondema o vol ɓuri avion je na hay on vol ɗon tun. Avion je fokkude ɗon kono ko ɗo mo ma wolande fii mum en particulier. Ko yo yaw o waɗa escale Mauritanie fii yo waaw heɓude carburant, o waawa continuer voyage makko. Ala, Lagine ɗo ni ala, Conakry ala, aéroport on ala. A nani goy ko mon e wolde ko? Mi exagéra goy kadi. Si ɗa mari siɗɗo yawɗo e nder o vol ɗo, Air France, ɓori ɗon hannde ɗo le 20. No fokkiti Conakry, no fokkiti Paris, Charles de Gaulle. Lanndo musiɗɗo maaɗa on si ɓe waɗaali escale Mauritanie. No woowi goy, si tawi avion je ɗen ɓorike. Bruxelles no waɗayno ɗum, ɓe ɓorotono ɓe ara Gambie, ɓe wi'a Gambie, ɓe yaha wonde Mauritanie, ɓe wi'a Mauritanie, ɓe yaha non, ɓe hewtoya non Bruxelles. Air France kadi no waɗa ɗum, hiɓe ɓoro ɗon, ɓe waɗa escale nokku goo tawo, ɓe ƴetta ɗon kadi passager ɓe, ɓe yaha. Wonde hay ɓe ara ɓe tippina passager ɓen Conakry, ɓe yaha ɓe feƴƴoya takko ɗon Gambie, ɓe tippinoya ɗon passager ɓe, ɓe ƴetta ɓen ɗon, ɓe ara ɓe hewtita Conakry, ɓe ƴetta ɓen ɓe Conakry ɗon ɓe yaha. Hiɓe waɗa ɗum parce que crise ari no waɗunoo, ɓe hawtindira e ɗon tawa vol waataake waɗude. Ko ko mon ma wolande ɗo ko non, c'est particulier. Carburant alaa, kérosène alaa Conakry. Mo tawata vol on ko yo yaw rewa Mauritanie, o ɓeyda ɗon carburant, na de passager o rewani ɗon. Hay so o ƴetti ɗon, o ƴetti parce que mo arde ɗon, o ɓeyda carburant, fii yo waaw yaade o hewtoya. Si an hiɗa maapi ɗo, si a fokkiti intérieur, ko honno wonɗa e waɗirde gaabe gaabe haa hewtoya Conakry, ƴetta marché noir, ƴetta marché blanc haa hewtoya Conakry. Ko anndano ko oto e moto waɗayno ɗum e camion. En sikkaano bateau e avion waɗay ɗum. Awa teddungal ma hannde Lagine ɗo, avion je ɗen ko gaabe gaabe woni e waɗude fii yo yaw hewtoya. Si ari non hewti ɗon, ça veut dire ce que ça veut dire. Min fus mi wolanaali ma, mi fillani ma ko fewndi kon. Toɓɓere tammere nden goy wonɗen e gaynaalde taw. Nden toɓɓere tammere ɗon tagi ka crise meɗen mbuuɗi ɗi ɓe lanndinoo ɗin, yo dividende ji ɗin adde. Ɓe powlitike, ɓe powlitike toon fof, ɓe ɓiƴƴi ɓiƴƴeteeɓe haa yaltuɗe ɗin waawaali wonde feccere, feccere ko ɓe habbinoo kon. Balɗe hikkooje ɗen ɗo, ɓe yaltinanay en ka détournement ji waɗi, kaari e kaari ñaami huunde kaari, kaari e kaari no mankiri huunde kaari, hun ɗo e ɗum ɗo. Ɓe ɗaɓɓa non ka ɓe fewtina hakkille meɗen ɗen, heɓen ka yewten fii muɗum. Aren non e quatrième point o. E mi wowli yaago e mi neeɓi wowlude. Mi wowli haa hatta mi wi'a ma mi haaɓi. Kono mi gaynaali taw on ten toɓɓere ɗo. Yewten fii makko kanko Numuruudu ɗo. Mi holla on ɗo foto makko. Mbaadi makko hannde ɗo e mbaadi padre. O yiino goy fotowal ngal, kono mi waɗita ngal ɗo. Hino reeni ɗo mi itti ko mi itti kon fow, kono no woodi mboɗo ɗo ngo mi ittaali gibi fuɗɗi. Wonɗo iwde intérieur, rewɗo Zérékoré, no yaade Conakry, mi sikki ko iwɗo Côte d'Ivoire. E maski innde makko nden. O inni wo, je suis en route pour la Guinée de Zérékoré à Mamou. Il y a eu au moins 20 barrages. Ɗum ɗo noon mi fewta kamɓe chauffeur ɓe ɓen. Mi anndina ɓe. Hannde ɗo ko woni e tourninde leydi ndin ko yimɓe tato. Njulaajo, transporteur jo, e fonctionnaire jo. Ko ɓee ɗo tato. Fonctionnaire jo on, parce que bien que o alaa ka yoɓeede, o accitaali yahugol golle. Parce que mo anndi ko maa o yaha golle. Oɗo, ko oɗo waɗi leydi ndin daro. Opérateur économique jo, de tout bord possible. Chauffeur ko opérateur économique. Njula ko opérateur économique. Ɓee ɗo waɗen ɓe catégorie gooto. E troisième on ka mi faljiɗa, diaspojo on, ko onon ɗo tato woni e tourninde hannde leydi ndi. Mi fillito. Ko enen wonɓe ɓen ka jananiri ɗo, wonɓe ƴettude mbuuɗi naɓa. Ƴetta otooje ambarka naɓa. Sooda marchandise naɓa. Ko enen ɗo. Fonctionnaire jo on wonɗo yaade golle fii kala o yoɓaaka. Imo wakkili ɗon. O jaɓaali wongol lutta ka suudu makko. Ɗiɗi. Opérateur économique. Tawɗo on non ko o ɗo woni e waɗde transport, ko o ɗo woni e waɗde commerce. Ɓee ɗo tato ko ɓee ɗo tournini hannde leydi ndi. Entreprise minière alaa tourninde hannde ɗo leydi. Société de téléphonie alaa ɗo tourninde hannde ɗo leydi. Absolument rien. Goɗɗo wi'eteeɗo Diallo Diallo, CDG Mauritanie Conakry le plus souvent. Oui, Diallo Diallo wi ɗum ɗo ka commentaire ji. Kono lande ɓoriiɓe ɓen ton, si ɓe hendaaki information ji ma ɓe yeeta, wondema avion wal ngal, ngal yahay ngal hewta e nder nokkuure ɗon ƴettugol carburant, lande ɓe. Lande ɓe. Bon, continue yewtere nden no mo woni e wirde nden non. E hino ɗo kanko, Numruud. Ndaare ɗo padre ka ñaamo. Dernière apparition mo padre waɗi on. Ni, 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 no mi anndina on. Padre no waɗde mariage. Ali mo bari inni, je confirme, konto woni e message makko, je confirme pour Air France. Merci beaucoup, mi sikki Alimu. Mi wowlata mi naata e détail ji ɗin ɗo, ki e Alimu, mais annduɓe ɓen anndu e ki e Alimu. À moins que kanko il décide d'aller plus loin, mais mi haɗa e ɗon tun, ki e Alimu o waɗɗo commentaire ɗo, ini wokil confirme pour Air France. Padre no mari hannde ɗo ni mariage mo woni assistude ni, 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 fewndo kam woni e waɗde o live ɗo. Hino ɗo dernière apparition makko on, o image mo on ɗon e yiide wonɗo dow ɗo ka waɗi dane. Ɗum ɗo ko hankin o image ɗo ƴetta. Ndaare non Numuruudu ɗo ka wayrita yiyeede ñande o yawno o wi o waɗi kanko kadi devoir civique makko on. Ndaare mo ɗon no o wayi. Comparé ɗo, kombo e maɓɓe ɗo woni mawɗo on, ɓee ɗo ɗiɗo, kombo woni paykunkun. Hollee lan ɗo kombo woni paykunkun, kombo woni mawɗo on. Ko dernière apparition mo kala e maɓɓe goy mi waɗan ma ɗo, na spéculation mo woni e waɗde. Anndi mi yeetike ma naanen ko état de santé économie on e état de santé woɓɓe mi wonma wolande fii muɗum. Min no ma ɗi fop ɗi dégradike ɓuri ka menen men humpitino ɗon. Hannde ɗo, c'est le sauve qui peut. Wonɗo on ka ñaamo, il a plus de 80 ans. Ko 90 on o woni e naatude e muɗum. Wonɗo on ka nano ko inna ko duuɓi 40 o jogii. Donc, moitié ko oɗa jogii kon feccere nden. Eɓɓindiri non ɓee ɗoo ɗiɗo ndaaraaɓe ɗoo e mbaadi e kene. Ɓee ɗoo ɗiɗo, kombo woni paykun kun, kombo woni mawɗo on. Ɗum ɗoo ko dernière apparition. Mi holla ma non o mbaadi makko no o wawno. Ado arde o ƴawa laamu. Ko honno o wawno. Mi adoro ɗon taw hollugol ma neɗɗo on ko honno o wawno. Yi'a mo ɗo, yi'a beccol ngol. Sa yi beccol ngol, mi holla ma non ñande kadi o waɗno coup d'État on ko honno o wawno. O mo mi hollu ma ɗa nane, no waywa mbeelu. Kanko e ko inete kon girafe. Kono girafe wiyete e pulal, keletal ngal. Keletal no anda ko sondu. Kono juuta daande, juuta leggal daande, kun kullum juuta daande on. Kanko e makko fus ɓe seeda fewndo ɗo ni, ni, ni. Balaaje makko hande no waywa portmanteau. Ɗe pecce ɗe renuɗa ɗo, nde ɓernde nde tawata no waywa kunsasi ɗo. Hande ɗo, si ndiyan juuri ka hoore makko, ndiyan ɗan ɗan hewtoyta ɓernde nden. Ka hoore balaaje makko ɗo, ndiyan ɗan si ɗan. Hande ɗo, so ngulama ko kuyer waɗete ngulendi ndi ñeɗe ka balaaje makko. O yino ngulirano ñande Koffi Olomide waɗuno danse muɗum on tawi ɓe amude. Ndin ngulendi ndi wonɗa yiwde ɗon hande ɗo, si ndi ƴaari njulendi ndi feƴƴata balaaje makko ɗen. Ko kuyer waɗete ma lincum waɗe ñeɗe ngulendi ndin, ndi feƴƴata. Hakke ma ko tawata gayɗe ino waɗi hande ɗo ka balaaje makko. Min no ma portmanteau, ɗa andi kono portmanteau way ka. Si min non portmanteau, ko centre on, ko ɗum enen menen mi wi'ata portmanteau. Centre on no wayi ɗon. Centre on. Ko tawata dolokke on ko nder ɗo waɗete, on ɗon non wenge. Andi ko ɗum enen mi wi'ata portmanteau. An non a wi'ay ɗo joni portmanteau ko yiyata ko leggal ngal ka ƴettete ɗo wenge dolokke on. Ko wiyete centre ko menen men nodda ɗum portmanteau, mawɓe wi'a portmanteau. Ɗe balaaje makko ɗe wonɗa yiide ɗo. No on ɗo woniri ɗon, on triangle mo wonɗa yiide ɗon, no reedirɗa kun jankun ɗon, koye fil de fer e wonkoye ɗon koye. Ko non hande ɗo balaaje makko ɗen ko non ɗe wayri. Si o leefi hande ɗo, ma o lootike ndiyan, ɗan ndiyan ɗan feƴƴata balaaje ɗen ɗo, ɗan mutay nder ɗon, ɗan demba. Ko kuyerum waɗata ñeɗa ma ukka lincum serpierum ñeɗa haa ma, sina ɗum feƴƴata. Hande, ko ɗum woni état makko on hande, ko mi yii kon, ko mi addana kon, mi yii mbaadi makko ni. Na ɗum magoy, ko filma kon mi adda, mi yii. Si naara ko intelligence artificielle waɗa, kon ko mi yii ɗon kon. Kono mi filiran ma ɗo ni ko non o wayi. Hande ɗo, mois de juin 2026, o mo renuɗa ɗo, fewndo yawno hewti pet leyɗe Porto. Ɗe becce ɗe renuɗa ɗo, ngol beccol ngol renuɗa ngol ɗo. Enɗi ɗin no waywa kunsasi. Hande ɗo ɗi enɗi ɗon hino waywa piste d'atterrissage avion. Ka waali ɗon, ka waali ɗon. Ko mari hande ɗo ni ko towiti wo e makko ka waali ɗon ko kinal ngal. Ko lutti kon, sa ƴetti feete o hande ɗo, a ferike ngo, ala e nokku ka ngo saggata, haa ngo yaltoya ka koyɗe. Ko sewti ɗo ka kolli koyɗe daro. Mi ala exagère de goy ko mama wala. Mi waɗande ma description, comme si ara ɗa reeni neɗɗo on. Ka waali ɗon hande. Ka o mari hande ɗo ko towiti e makko wo gibi ka tiinde haa ka koyɗe, ko kinal ngal e kolli koyɗe ɗin. Ko ɗum ɗo mari ko towi e makko hande ɗo ni. Ko lutti kon fop hino waywa gatal. Na kirɗigoy on ma wolande, min mi kirɗaka ko on ma mi wolande, miɗo décrivande ma neɗɗo on, no wayi non hande ɗo, ka waali ɗon. Mbaadi makko ni. Ko mi yii kon goy. A yi'aali, mi wata kadi yaltinde. Parce que si mi yaltini, comme je t'ai dit, jillay. Kono miɗo yetade ma hande, o mo renuɗa ɗo wawɗo ni. Joni non mi holla ma mo ɗo inete, a ko paykun ni, hiɗa reni mo ɗo ni, ko wonɗo début vingtaine. Ñande 28, ñande 5 septembre. Mi holla ma o ko honno wawno. Mi holle taw, addo taw 5 septembre, ko honno o ɗo wawno, ɓay wono yinon leyɗe Porto ɗo seeɗa. No o wayi non, ndaari mo ɗo. Fahin ngol cabbol ɗa, si nanen ɗa ko paykun ku wonno ma mi wolande fi mum suka on marɗo duuɓi 20 e goɗɗum. O ɗo ko duuɓi 30 e goɗɗum on, mi wonma hollude ɗo mbaadi muɗum. O ɗo, ndaaru mo ɗo kadi moƴƴa dey. O mo mi sifani ma ɗo, min no ma si mo waali hannde ɗo, ajji. A ƴetti feetewo, a inni hiɗa feraade ngo feetewo, ngo rewa hoore makko. Ko sagginta ngo feetewo ɗo wo ko kinal ngal e kolli koyɗe ɗin. Cabbol fus alaa ɗon ni, becce fus alaa ɗon ni, ka innetee ɓernde fus hannde ɗo, pellun hay gootun alaa ɗon, haa hewtoya ka koyɗe alaa. E hino mo ɗo, hino mo ɗo, kanko ni, kanko. Kanko Numuruudu, hino mo ɗo no wayi ɗo non. Après ka weyi o hewtoy leyɗe Porto. Fayin en araali goy 5 septembre, no anndaa ɗo haray no gasa susiiji ɗin, hari ɗi tiiɗaali tawo, kanko e paɗal makko gootal wongal ngal. Mahin non jooni ɗo, neɗɗo on, ñande 5 septembre. Ko honno o wawnoo nden ñande? Ndaaru ɗo moƴƴa dey, ko image ɗi tawata on fof o yiiɗi. Mi yiltitoto e majji tun woni. Ndaaru mo ɗo ñande 5 septembre. O mo yiwɗa nanen ɗa, mi innuma ko honto suka o woni, honto mawɗo o woni. Mbeelu ngun ngu mi holluma ɗon. Girafe costumé ɓorniiɗo on ɗon. Yaafo lan non moƴƴa, mi décrivay goy woni mi holle. Ka fewndiɗa ɗon, an parce que hiɗa hooli tout va bien. Hiɗa sikka leydi ma ndin, tout va bien, ɗa jooɗi. Mi yeetike ma ko an tongi en. Ko toɓɓe joyi non mi on ma hollude, ɗen joyi. Hiɗen ka toɓɓere fahin, ka tammere taw wonɗen. Arano mi wi'ima, naatugol hitaande. Nden hitaande nde tawata ko lewru nde Firawna yoolano e muɗum ɗum. Ɗimmun ɗum, prêt chinois on mo tawata le 14 miɗo wolande ma hari fii makko, hollugol ma état de santé leydi ndin ko honto ndi fewndi. Tammun on non kon ko tawata ɗum ɗon ari confirmé ke mi holluma non awa e hoore ɗum ɗon on fii kala ɗe on 54 millions heɓiraama ɗa, heɓitiraama ɗa kañum kadi ko Guinéen ɓe ɓen hannde ɗo ɓe woni e ñawlaade. Oɗo non événement taw o yaltitaali, o yaltitata. Kono on yiyay non circulation mbuuɗi ɗe balɗe ɗo no waɗa o yiyay. Onon tigi crise waɗɗon ɗon o yiyay. Miɗo arande ma non e toɓɓere nayaɓere nden neɗɗo on. Événement mo tawata an taw a anndaa fii makko. Ka fewndaa ɗon hannde ɗo leydi ndin. Konto ndi fewndi. E hino, innuɗo on hino ardii leydi ndin no wawno. Ado 5 septembre. E ñande 5 septembre, ɗum ɗo hino Moussa Moïse, hino Lamine Guirassy, hino ɗo neɗɗo no wawno. Ndaaru ɗo yeeso makko ngo moƴƴa no wawno no. Ndaaru mo ɗo kadi après ka laamu ngun, ka o ƴetti ngu premier défilé mo ɓe waɗno on. Mo ɓe yaltuno on ɓe jindi ka saare Conakry. 2 octobre, atinoɗo waɗde on ɗon ko 5 septembre ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon. Ndaaru mo ɗo le 2 octobre, fewndo o yaltuno o communidi kanko e jama on. Ndaaru mo ɗo no wawno. O mo yiwɗa nanen ɗa no ɓorni jaquette en plein 14 heures. Ñande ɓe waɗno ko ɓe waɗi kon le 31 mai. Hande ɗo timmaali taw lewru, ka wayriti yaltude ɗon nden ñande, no ɓorno no ñalorma teɗɗan, mo waɗi kun jaquette un. Tawnoɗo hari mo yiɗi tultan tawgol ko ɓorni wo, jaquette hara alaa e mum. Ko nguleteɗo non ni haa hatti mi wonma wolande ɗo fii muɗum. Ko yiɗuɗo ɓornagol body, ko yiɗuɗo tawgol hino waɗa conci ɗi tawata ɓandu makko ndu yaltitay o yi'e. Seede muɗum non, mi holla ma ñande atinoɗa mo yiide tigi, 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 ado 5 septembre taw. Image makko circule no ɗon, ñande défilé on wonno e waɗude. Mi holla ma mo ɗo taw yi'a mo. Ino mo ɗo. 2018, 2 octobre. Entre ɗi événement ji ɗo ɗiɗi, ɗi image ji ɗo ɗiɗi ɗi wonɗa yiide ɗo, mi yitta ɗi mi ɓannindira ɗo moƴƴa. Je vais reprendre. Mi waɗa ɗi ɗo, mi holla ma, c'était les mêmes événements. Un instant. Mi fuɗɗito ɗo. Un instant. Yaafe, je vais reprendre. Mi itto image ka Moussa Moïse woni ɗo. Ok. On va reprendre. Yaafe, yaafe. Ok. Je vais mettre la photo de l'homme là. En haut. Ok. Je vais la mettre là. Et je vais mettre celle-là là. Ok. Ɗo, ɗo. Ensuite, mi yanya oɗo moƴƴa, mi holle. Taw ngawju, taw ngawju mi holla e woni ɗo moƴƴa. Mi ala on perdinde tan, ndaare ɗo moƴƴa ko moni on hollude kon. Ensuite, celle-là. Ok. On y va. Photo on dow ɗo ko neɗɗo on, mois de mai 2026. Dow on. Ka ñaamo Ko mois de juin 2026 padre. Ley photo hakkundejo on ko 2 octobre 2018. Photo wonɗo ley on teri ka o moosi ɗo, les mêmes lunettes, la même personne, le même béret. Ko uniforme ji ɗin seedi. O yimo non kono ka o ñobbiti ɗo jungo doloke makko on. Fii yo jima on yiw cabbol makko ngol. Fii kala on tumale kadi hari mo sewi. O yimo no wonno waɗirde on défilé, on marche makko ɗon, no woni ñentorde ɗon doyi, o palo koyngal ngal, o pooɗa ngala kadi, o palo koyngal ngal, on fof o yiwno on défilé makko. O ɗo photo ko 2 octobre 2021. Wonɗo hakkunde on ko 2 octobre 2018. Entre 2018 et 2021 ko duuɓi 3. 3 ans woni hakkunde photoji ɗin kanji ɗiɗi. Mais entre o photo mo 2021 on ɗo, 2 octobre, e hande ɗo, 5 ans après, le juin, 20 juin 2026, waɗi comparaison neɗɗo on ɗon ndaara. Tricage waɗaka goy. Hay fus mi tricage ko mone wolde intelligent, retouche fus waɗaka e ɗe photoje ɗo. Ɓeyɗe mo ma hollande ɗo fop, retouche waɗaka e majje. C'est la même personne. Haɗi mi ɗuɗɗina yewtere nden ɗo e naɓangol ma e ko honno o wawno, fewndo o wonno, leyɗe porto to ma, ko honno o wawno, tout ça là, mi holla ma ɗo tun deux autres photos. Ñande o waɗno prestation de serment makko. E o photo mo mon ma wiide ɗo non aynda e mbeelu dari. Waɗa ɗon non hande kadi, tu vas faire toi-même ta propre lecture et ta propre analyse, eɓɓindira ɓe yimɓe ɗo ɗiɗo. Voilà. Ino ɗo. Ino ɓe ɗo. Ñande wanno prestation de serment makko en 2021, e ka o fokkiti ɗo yaggo waɗa prestation serment makko en 2026. Ça veut dire ce que ça veut dire, je n'ai rien dit que ça. Live meɗen on o heɓi 1 heure 23 minutes. Joni non cinquième élément on no mi wiri non, koko waɗi kon Zérékoré ɗo. Kono événement waɗi ɗo mo tawata innama ko Rafiu Sow. Mi komantali fi muɗum. Fi honɗum waɗi mi komanta fi ka Rafiu Sow? Et vous allez être très étonnés demain. Portoɓe ɓe innay le monde est petit. Si ɓe inni le monde est petit, ko tuma yewtuɗa fi goɗɗo mo a miijano few, neɗɗo ino andi mo, on tinama, "Ah, kaari, miɗo andi on." Pullo Fuuta ɓuri addude firo ɓurngo e feppondirde on, parce que nde no inne le monde est petit, le monde est grand. Haa wetango hannde ɗo mi jindi moƴƴa e aduna on, kono no woodi ti ka leydi Allah Gine, nokkeeli ko tawata mi tippaali koyngal an ton few. Suudu amen ɗon e fanɗude, ma cuuɗi ɗi mi hoɗi ɗin fof e fanɗude, no woodi nokkuure e nder suudu ndu nder ton ka tawata hannde koyngal an tippaali. Ala. Ɗolle ko e nder suudu wonɗe yewde fii muɗum. Jooni non ƴetten leydi ndin. Saare pita nden, nde tawata mi heɓaama e mum mi janɗi, no woodi nokkuure e nder pita ɗum ko tawata hannde koyngal an tippaali. Haram nanu innde mum, haa hannde koyngal an hara tippoyaali ɗon. Kono a nana e portoɓe no ina le monde est petit, tuma tawi sifiɗa fii goɗɗo tawa on ɗon kadi no anndi mo ɓe ina le monde est petit. Pullo Fuuta non kano wi'a, aduna on hino njanɗi kono ka fotteteɗon no faaɗi. Ko pullo ɓuri yewtude no ɓuri feppirde non. Kanko nde mo wi'a le monde est petit, na non o wiyirta. Pullo Fuuta on ko wi'u aduna e yaajude ka fotteteɗon no fanɗi. Aw janngo non, mi yewtete fii ka Rafiu Sow on, si Allah jaɓi. Mi anndina on ɗo non live waɗoyta yontere hannde, waɗoyta weekend wonɗo yaroyde on, si Allah jaɓi. Allah dandutana. Miɗo eɓɓi, miɗo mari ko mi duwa waɗude, si Allah jaɓi weekend wonɗo yaroyde. Live waɗata. Donc jentito moƴƴa ɗi live ji ɗo ɗiɗi. Parce que ɗiɗo ɗiɗi a gollitiray ɗi, ɗi nafete nder nde yontere nden ɗo. Innugol hannde ɗo ni, en l'espace de 2 semaines, CNRD waawi waɗde communiqué, parquet on wi udditi enquête fii kon ko tawata waɗaama signalement e hoore makko kanko Rafiu. En moins d'une semaine, kanko Rafiu e yi information ka inna o nanngama. Pendant ce temps, debbo reedujo eno wara Conakry ɗon. Mo tawata haa wetango hannde ɗo, malgré image ji wonɗi e circulde ɗin kadi, no image ji Rafiu Sow ɗin, kanko e o jiwo wi'eteɗo Rachel woni e circulirde. Parce que pour le moment, Autorité canadien ji ɗin ko inni ko il est un témoin clé. Ko ɗum ɓe wi'i. C'est-à-dire que hino woodi ko wata sifaade ko tawata ɗum ɗo wallitoto ɓe fii yo enquête on anndu ko honno enquête on dirigirte. Ko ɗum wi'a. Kono tribunal Guinée on, tribunal Facebook on, wi'i déjà kanko Rafiu Sow, kanko wari o jiwo. Fii honɗum? O yeddi kon ko tawata kon ko yeddi ɗon kon, sa ndaari mbodooji ɗin, a innay koye fenaande woni e wolde. Parce que ko wi'i o jommindiraali e wi'eteeɗo Rachel. Kono kala yi'uɗo fotooji ɗin hino anndi o waawataa wi'ude o anndaa o wi'eteeɗo ɗo Rachel. Donc, par conclusion, kala yi'uɗo ɗum ɗon hino anndi o fenay woni. Ko ɗum woni e wi'ude. Kono justice canadien on wi'aali ko kanko. Anndite non ko ko waɗi 2006 goy, 2007 plutôt. Ɗon anndi non mi yeetinoke on ɗo mi golli aéroport ka, ko ɗum si min ni on janngo, vous allez être très surpris. Janngo, si Allah jaɓi, si mi ari ɗo, vous allez être un peu étonné. Yo taw, j'ai quelque chose à dire par rapport au événement. Ko ɗum si min ni on, le monde est petit, ka portoɓe wiyata ɗon. Mais Pullo Fuuta wi'i, aduna on e yaajude ka fottete ɗon no faaɗi. Hannde ɗo ɓe fewtinay on ɗon e on événement ɗon. Pendant que kamɓe ɓe han jooni ɓe hollaali en ko hombo woni on waruɗo. Ɓe hollaali en ɗum. Image ɗi no woodi wonɗi e circulde ka ɓen ɗiɗo gendarme jo on e élément jo force spéciale o woni e discutude. Kono ɓe wiyaali en hay ouverture d'enquête no waɗeede. Bon, heureusement, parce que eɗen anndi kala ko ɓe innata, ɓe waɗde enquête, ɓe udditay on enquête mo fermetaake. Jamais. Ɓe innata woni classé, ɓe wiyata en évolution waɗi. Kono puisque oɗo wonɗo mo e dénoncude on, ko honɗum huula ko janngo mi yeetoto ma ko honto CNRD fokkiti e on événement, e on procédure ɗon. Ko honɗum waɗi si 19 ans après, presque 20 ans, ko hannde ɗo non wona ɗe yewtede fii ɗum ɗo. Hannde. 20 ans presque. Parce que ko ko waɗi ɗo, ko mois de juillet. Juillet, août, terlen ɗon, kon ko waɗi ɗon ko waɗi. Nous sommes au mois de juin. 20 ans. E nder o 20 ans ɗo, autorité ji canadien ji ɗin buusaali immin wiide no yaade ya ɗaɓɓitoya o. Lanndo hoore ma on question ɗon. Fii on ɗum ko 20 ans après ɗo, o ka woni e memmintinaade. Lanndi hoore ma ɗum ɗo. Je ne déduis rien, hein. Min ni ma janngo aro heɗitoɗaa ko ma holde ko. Ko mi faala ma wi'ude spécialité kala laamu bonngu, tuma ɓe ɓiƴi o, ko sifa o vidéo mo yi'uɗon men partage ni on ɗo. Ka tawata ko kulle waɗa, ino waɗude rôle ko innetee gouvernement. Mbuuɗi ɗin ɓay lanni, ko honɗum ɓe waɗi? E buutoori ndin, piyoori ndin lanndi, e waajotooɗo mon, conseil jo muɗum on tawi ko mboddi ndin. Ko honno mi waɗata? O inni ko honɗum waɗi? O inni wa mbuuɗi ɗin men calculi ɗo, men tawi mbuuɗi alaa fii ndu lewru wondu e arde ɗum ɗo. O inni ko honno mi waɗata? Miɗo maapi, miɗo aani. Mboddi ndin inni wota maapo ɗum. Lanɗo an on, miɗo mari ko mi waawa e ma fewjande. O inni immo yeetoɗaa jamaa on, enen ko en kulle. Wondema mbuuɗi ɗin neɗɗo ñaamiiɗi. Ɗen anndi kulle ɗen, tanaa majji on ko yimɓe ɓen. No anndirɗen non, enen en innay tanaa meɗen on ko kulle ɗen. Si ɗe yaade ka buurure ko wiyete, "He, wattu ilata fottoy ton e buutoori ma bonoori ma mboddi." Ko ɗum wiyeten, parce que ko kanji huleten. Kanje kadi si ɗe yaltude, si ɓiɓɓe majje on no yaltude, ko wiyata, "Watta yila wata fottu e neɗɗo waañoowo." Sa fotti e yimɓe ɓen, ɓe warete, suuɗo, sa yii ɓe suuɗo. Ko ɗum waɗi si en fotti e kulle ɗen, en sikkay ko kanje woni en e ɗaɓɓitude. Alors que ko enen ɗe woni e suuɗaade, ko kulle ɗaɓɓitata kulle. Kono si ɗe yi'i en ɓay ɗe waɗa hiɗe yeeta, mawɓe majje on hino yeetiiɗe, si neɗɗo on a waraani mo o warete, ko ɗum waɗi si ɗe immo kanje kadi en légitime de défense ɗe attaque. Awa ndi piyoori ɗo lanndi mboddi ndin ko honɗum waɗata? Mboddi ndi wi'i, "Ndaaru gaño men on, wi'a on o ñaami mbuuɗi ɗin, holla yurmeende, wulla yeeso jamaa on. Anndina non o suuɗoɗike ɗi e mbuuɗi ɗo. Ko ɗum woni e waɗude si ɗi duuɓi maa ɗi lebbi wonɗi e arde ɗo ɗi sattay. Naa sabu anngal mbawdi an sattini, naa min ñaami mbuuɗi ɗin. Ko neɗɗo ñaami mbuuɗi ɗin, ko kañum non ngoy laamu ndin piyoori ñaami mbuuɗi ɗin. Kono mboddi ndi wi'i ta wi'u ko enen ñaami. Wi'en neɗɗo suuɗodii e mbuuɗi ɗin o dogi. Jooni non ka o dogi ɗo yo kulle ɗen fop go'o koy ɗe anndu sattende no arde. Ɓe haɓɓa sentir on. Wulla yeeso maɓɓe, anndinaaɓe ko waɗi ɗo kon hari waɗaali hay nde wootere. Holla bonnuɗo on ko on neɗɗo mo tawata ɓe anndaa, kono fof no anndi kon ɗum wiyetee neɗɗo, kono o wowlaali innde waɗɗo on, ko inna tun ko neɗɗo ñaami mbuuɗi ɗin, o suuɗodi e majji ko ñaamayno ɗen kon ka buruure. O wi'i o waɗi non njoddi kala yiituɗo oo ɗo henndoto feccere ko o woya wujji kon. E piide misal goɗɗum majjiriima. Wi'a cawlun an majjirkun lan kun miliyon 1 no nder ton. Paasi an ɗin ko ɗon woni. Ko ɗum haɗi mi waawa yoɓude soferjo on. Hiɗa anndi la jogaaki few. Inna non passager ɓe wonɓe nder ton. Kala wallitiiɗo ma e apprenti ɓen haa ɗi mbuuɗi hetti. Feccere nden a jonnay on tigi, ƴetta nde a feccere nden yoɓita soferjo on. Soferjo on déjà mo anndi kanko mbuuɗi makko ɗin, si oɗo yiitaama o hettay ɗi. O fuɗɗo wallitaade ɗon ɗaɓɓitugol. Alors que non o ƴawɗo e ngal oto wala yo ƴawdaale e saako. Passager ɓe luttuɓe ɓen kadi ɗo eɓe ndaaru tongagol maɓɓe ngol. Soferjo on wi'i feƴƴataa ɗo kun saakun yiitaaka. Ko ɓe reeni e ƴakare kun saakun. Anndi jaka mo yiiti kun jaka heɓa e mbuuɗi. Ɓee ɗo fop hannde kadi kulle ɗen fop non yalta ɗaɓɓitugol on mo tawata o woodaaka. Pullo Fuuta wo si a ɗaɓɓitii kon ko tawata mo wonɗaa e ɗaɓɓitude ɗon hino tippi e hoore muɗum a yiitata. Awa piyoori ndin wi'a jamaa on yalte ɗaɓɓiton so yii oo ɗo. On addanii lan mo feccere ko wujji kon on henndoto. O watti ɗon kañum kadi wonon non kañum kadi tawaaɗo e ronooɓe laamu ngun. Fodaariiji ɗiɗi, mbuuñaaji ɗiɗi wowlaama. Jamaa on fop yalta yeggita tefugol ngol tigi tigi, ah, ko mbo woni o neɗɗo? Ko honno o hewtiri ka ɗi mbuuɗi woni? Anndi ko ko mi wi'unoo kon ka fuɗɗoode, si a lanndaaki lanndal feewungal ngal a heɓataa jaabaabuye feewuɗo on. Kulle ɗen hay gooto hannde kadi tefaali, ene ko ko lanɗo wowli hakkil no nangi. Ko honno o neɗɗo ariri ɗo hawri e ɗi mbuuɗi? Ma o ñaamete? Ko hombo woni mo kanko tigi on waɗɗo ɗum? Seede on ko hombo men ɗaɓɓitata, ko honno men anndirta ko kanko, ko men yaltuɗo o tun men ɗaɓɓita neɗɗo? Gooto lanndaaki ngal lanndal, kala ka fow nanuno wondema si o yiitaama, o heɓay feccere njoddi ndin. O wonay kañum kadi tawaaɗo e ɓannitaaɓe ɓen fow nanii on mbuuñaaɗo hannde kadi alaa tefude. Ko ɗo kambisɓe ɓen hannde woni. Kambisjo hay gooto tefaali, ene ɓe inni jonnay men mbuuɗi. Ɓe inni ko waɗaali hari haa hannde. Hino anndanoo meɗe wowi ñawlude maaro, min jonna soori maaro, min jonna ɓe sukkar. Ɗum ɗo fof hari waɗi. No woowi ka ɓe lanndoo men avance dédouanement amen. Ɓe inna jooni o men jonnu ɓe mbuuɗi, si men addoy dédouanement ittoyte ɗon, ɗum ɗo no woowi. Kono yo men ƴettu mbuuɗi amen waaliiɗi ɗin, men jonna ministère fii yo ɓe waawu fonctionnude. Ɓe inni men hiɓe ñaw, ɓe yoɓitay men. Ɓe inni men ɓe heɓi contrat, ka mbuuɗi buy yaltata. Ko honno tawiri ɓe hiɓe mari ɗi mbuuɗi ɗo fop? Kono hannde ɗo ko ɓe arɓe tawa men, ɓe innay men ƴettu ɗi, men jogii ɗi, men ñawla ɓe. Mo annduno ko patron, no mari kaalisi moƴƴa, no hetti. On ara tawa ma mo wownoɗaa ñawlaade, inna ma ñawlin ɗo mi sooda carburant haa mi hewtoya ka galle an. Mo rewde ka tawata station on no woodi, kono ko an woni arde o tawa ma, o ñawlo ma on carburant moya. Fewtin hakkil moƴƴa e ko mon ma wolande kongo, mi yetike ma miɗo ɓarindanaade ma ɗo goɗɗum, kono miɗo laɓɓinanoode ma kañum kadi. Ɗe kulle ɗo hay gooto tefaali ko hombo woni o neɗɗo, ko honno o hewtiri o ƴetti ɗi mbuuɗi, ko honno woni mbaadi o si meɗen ɗaɓɓitude o. Fop yalti ɓay nani inde mbuuña. O wowli ka discours makko, o wi'i ko lebbi 3 ko haanayno ɗen ñaamude o ɗo yaadi e mum. Jooni non no anndaa si ko lebbi 3, ɗin lebbi 3 kadi timmoyta ɗon si tawii men waawi résistude lebbi 3. Ka lewru nayaɓuru hino haani tawde sonja alaa. Lebbi 3 ɓe hino yalti no ɗaɓɓitude neɗɗo mo ɓe alaa yiide. Gookiiji no ƴawa hoore leɗɗe, hino jogii lampuuji hino ɗaɓɓita. Edaaji hino jogii buuto kala ko annduɗaa kulle ko woni ka buurele no yalti no ɗaɓɓita goɗɗo mo tawata il n'a pas existé. Gooto e maɓɓe alaa tefude no ara lannditoro o lanto honto geɓal an ngal woni. Gooto fof hannde kadi woni occupé. Awa ka affaire makko on kanko Rafiu Sow ɗo, e ka kala ka wonɗon e yiide hannde ɗo détournement ji no wowlede fii mum, ko ɗum CNRD woni en e waɗude. Gibi nanuɗon ɗo o CRIEF fuɗɗike gollude. Yeete lan recouvrement mo CRIEF on waɗi. Ɓe innaaɓe ɗo fop hannde ɗo ko fonctionnaire ɓe détournuɓe. Fuɗɗoɗen e Kaasori. Hannde ɗo Kaasori mbuuɗi ɗi e lannitoraa ɗin, ɓe dépensi ka laptaane ɗon équivalent on mbuuɗi ka innaa ɗo himo lanndita. Manjan Sidibe, mbuuɗi ɗi o lanndita ɗin ka OGP. Yehi ɗo haa hannde ɗo innama ko yo accite. Yeete en ko honɗum woni nafa ko ɓe naɓunoo mo ɗo ka laptaani, himo faggeede, himo woni ɗon, himo ayna. Yeete en. Ibrahima Kuruma. E ko e moodi ko honno luwa, ko honno ɓe ɗumaaɓe, ɓe annduno ɗon ɗo fof naɓaama hannde ɗo. Yeete lan gooto e maɓɓe ɗo inna ɗo. À part Lunseni Naabe en, naadanooɓe ɓen ka maison centrale, ɓe tawata ɓe accaali a inna ñaawoore. Ɓe yaltini mbuuɗi, ɓe yoɓi, ɓe yalti. Albert Damantan en, ɓe yaltinɓe ɗo mbuuɗi yalti. Yoɓi ɓe mbuuɗi yalti. Yeete lan gibi inna recouvrement ɗo CNRD udditi o CRIEF. Yeete lan ko jelu hettuɗen e ɗi mbuuɗi innaaɗi ɗo wujjaama. Yeete lan. Hannde ɗo CNRD inni hino ñaawude mo kanko Rafiu Sow. Yeete lan crime mo Lagine hannde ɓuri marde on ɗo mo tawata innete ko société on heɓi woni victime o. Na 28 septembre. Yeete lan hannde ɗo auteur ɓe accusé ɓen 28 septembre kon to ɓe woni. Hiɗa yewta ɗo fii Rafiu Sow. Mi alaa goy liɓude, mi alaa hayfinde fii ko o waɗi kon. Mi alaa hayfinde fii tooñe wonɗe hoore makko ɗen. Kono bononda ɓuray. Hannde ɗo o bononda wannooɗo 28 septembre 2009 ka stade, 150 personnes wara. Ɗo eɗen yewtude fii neɗɗo gooto. Wonkiigoy no fota e wonki. Kono si yehi kun tew e tew. Rafiu Sow, hara tabiti ko kanko wari o jiwo ɗo, hara tabitu. Ka Rafiu Sow on ɗo hulɓini ɓuri ka Moussa Kule on. Ka Rafiu Sow on hulɓini ɓuri hannde ko CNRD wari kon ɗo, gibi ɓe ari ɓe inni ɓe ciwlike ngu laamu. Kono tawiri ko ko waɗunoo en 2007, ado 28 septembre. 20 ans presque. Ɓe woni hannde ɗo yaltinande waɗana en sur la scène politique e yewtu fii muɗum. Kono ko waɗi kon ɗo le mois dernier là, mois de mai ɗo, mois de juin ɗo, même pas mai, juin ɗo, o debbo reeduujo ɗo, fellaa ɗon ka nder suudu muɗum, preuve à l'appui, ko Lagine ɗo waɗi, ɓe buujaali fii ɗum ɗo. Ɗo mi alaa wolde ko e fii Fonike Menge en, ko tawata haa weta ngan ɗo ɓe inni ɓe waawaali ɓe yiitude. Na ɓe mi woni e yewde fii mum. Parce que en fof hiɗen anndi on to ɓe woni. Kono ɓe tawɓe ɗo fof, gibi CNRD fuɗɗi warde, groupement force spéciale on tigi particulièrement. Woni oya debbo, gendarme yonu, ka ko douanier jo. Woni ko ɓe ɓe annduɗon koye paykoy, tawowoy ɓe felli, ɓe wari wano Terlen Cimenterie. On yewtama ɗo laabiiji buy, ka innete ko groupe, ko ɗum on konno ko groupe, konno ɓe innata ɓe moodi ko el ɗuma ko, konno ɓe innata ɓe moodi ko groupement Cobra, on ko groupement ɓe innata ka konno ɓe innata contingent Cobra. Ɓe inna ko ɓe woni wari. Hakkunde ka tawata ɓe bunki otooje, ɓe duɗɗa ɗe, ɓe doga, ɓe yaha, ɓe lanca ɗe fef, ɓe yaha. Haa weetaango hannde ɗo enquête waɗaaka inne ko cortège maɓɓe kaarijo wonnoo ko waɗi huunde kaari. Ɓe arani hay maître l'école jo. Ɓe nangi mo, ɓe naɓi. Enquête waɗaaka wi'ugol ngol ko abus sur citoyen. Ɗum o waɗaali. Polki waɗaali ɗum ɗo few. Parce que on ɗon kañum kadi mo jokki ɗon, kan kadi ko ɗum ɗo woni golle makko. Kono no minniro ɓee ɗo fof ko curki. Min Fallu maapinalan ɗo reeni ɗo nanam ɗo yewta ɗo fii makko. Ko ko yiyata ɗo fof émotion no en yaltay o émotion. Yahen dans le concret. El Sisi hannde ɗo na huyre njanɗunde. El Sisi ɗo jooni si naɓaama e kaso fii makko deƴƴay waawa si El Sisi jo woodanooke hay nde wootere. Seede on fewndo ka o naati ka kaso ɗo fop. Woodi hay woɓɓe e meɓe yaltuɓe wii ko mo yo accite. Kono ɓay tun yaadu makka sanzaali gookirno ndu wa'i non. O yalti mo mari rôle mo doit jouer ko maa ɓe jonna en ka ɓerɗe men wula. Fewten ɓee ɗo acciten ko woni essentiel kon. Encore une fois. J'insiste. Kala hannde ɗo wonɗo e yaltude ɗo woola fii El Sisi, hay jooni a faamaali ko curki e mbodo wonɗa e yanande. Ko ɗowdi ndin non. Anndi goɗɗo si darike ñalorma, o fewti naange ngen. Naange ngen piimo ɓanndu ndun, a yi'ay ɗowdi makko ndin ɗa. Yi'aa mo kanko mo darii ɗa. Si ɗa faalaa non kujjinde paykun ma, a wi'ay ko yehi nannga mbodo ma on. Yehi nanga mbodo ma on. O dogay ñallal ngal fop o nangata mbodo makko. Ma an tigi mbodo ma on daroɗa inna ɓiɗɗo maɗa on yehi nanga o mbodoɗa, yehi nanga oɗa, hey, yehi nanga oɗa. O ara o hewta ɗum tun dirta. Hay si o ari ha o hewti o ni yo nangu mbodo on o nangata, ko ɗum CNRD woni on e wadde hande ɗo. Si on wulli ɓerɗe moɗon ɗo e LCC on yalti, mi falno kay wolde inde makko. On yalti on woli fi makko ɗo, on faamaali ko yaltinira ko jonnugol on ka hirno ɗon. Hiɗon andi te sa'i ɗo hari ko wonno ɗon e wolde fi mum ko Wula Da. Arno ɗo sa'i hari ko wonno ɗon e wolde fi mum ko Ñeloy. Arno ɗo sa'i hari ko wonno ɗon e wolde fi mum ko Ansu. Arno ɗo sa'i hari ko wonno ɗon e wolde fi ko non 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 ko acteur ɓe. Suma système on faala recycle de wo la même recette. Ko e ɓe yaltinan on goɗɗo mo wowlton fi ko mettatanmi non. On wowlay fi o ha o dira. Si mo marno protection ha o protection dira. Kono ɗum ɗo waɗali yo wonu ɓen ittoɓe mone in non joni he o yani. Hande ɗo ko mene wondi, ko mene ƴawdude, ko mene woni tippodude. Hay goto e mo wawali ñawndude ɗum ɗo. Charles Wright iwi ka o iwi ɗo, o woni pendant plusieurs mois, imo jindude hakkunde moɗon ɗo. Organisme hay goto immaki inna o haysi ko ko o waɗuno o jiwo, audioji mon circuli, yo men porti plainte e o France. Goto waɗali. Personne. E hoore ko wonno ɗon kambande mo kon fop. O ari o naati France ɗo o yalti. E hoore bonnereji ɗi o waɗi en fop, hiɗon andi mo fraude, ɓeyngu makko no leyɗe Porto ɗo. Ɓeyngu makko tigi yalti, audio makko no woodi ka wi, gibi moodi makko addi mo leyɗe Porto, acci mo addande dépense. O wi ko KPC woni mo e wallitaade. O andini ko KPC waɗani mo visa. Organisme hay goto, parti politique hay goto immaki inni bon, compte tenu de ça, yo mi waɗu signalement. Mais ya men porta plainte Paris. Hay si ko yo taw o plainte sabu ko portaɗo kon, kanko o wata arde ɗo. Sabu ko men porti o plainte ɗo, e oya honno, KPC wata arde ɗo, parce que si men inni ɗo joni KPC no fraudude waɗangol yimɓe visa ji, ɓen ino hewde leyɗe Porto ɗo lando kaydi. Ɗum ɗo tu yoni fi o heɓu ka o hilno, goto e mo waɗali. Ko yon accu ɗo ha o arti joni hande o waɗitama procureur. So waɗi ɗo ella on fop imo ɗo ñoowa ñaaki e makko. Wowlon fi makko ɗon kadi ha ñande o diri. Parce que curki, ko curki ki yiɗu ɗon. On yiɗa yiite nge yoɗano. Si kin curki hendu ndu wifiki ki naɓiri nokku goo, on acci sondade o yeggiti curki ari no sonji on. Ha yiite goo kadi huɓɓine, curki goo kadi immo fuɗɗo on lojugol. Ɗon kadi wullon ɗon balɗe. C'est-à-dire fi mon hino hilfimmi. Hino inna pullo no mari hakkil. Kono billahi miɗo yawitiki hakkil mon. Yaafo ɗon lan non he. Nde no inne pullo no laba, ko kano ɗo mi reeni. Nde no inne pullo no mari ko ɓilliɗo mi reeni. Nde no inne pullo no mari hakkil ko juunu mi reeni. Fuɗɗi non e min goy wonɗo e wowlde ɗo on, ko mi kanuɗo, ko mi ɓilliɗo, ko mi juunujo. Ko ɗum waɗi si miɗo jooɗi ɗo, miɗo yewta yimɓe ɓe tawata duuɓi 5 miɗo yewtude ɓe faamaali, kono ko mi juunu. Han jooni miɗo waɗi ka hakkilan, on faamay. Donc, ta metton ko moni wolde ko no fuɗɗi am min. Ko mi kaanuɗo, ko ɗum haɗi mi yaltita e moɗon ɗo, parce que miɗo ñuɗi. Ko mi ɓilliɗo, ko ɗum haɗi mi waawa ittude ɓe bomɓe ɗo. Kono ko mi juunu kadi, parce que miɗo hooli hoɗɗi yewtere a waɗa e ɗo haa sanza. Min mi jaɓi, min mi ƴetti geɓal an ngal. An kadi jaɓu non ka geɓe ɗo, nde no goɗɗo ara wacce inna, "Pullo no laba, pullo ko jooma kaalisi, pullo ko jooma hakkil, cadre ko menen fof mari." Yetimɓe e cadre ɓe ma honto ɓe woni hannde ɗo. Koye cadre oye ma mukku yekke oye ko annduɗa koye ɗo fof. Konto koye hikki ni hannde. Ki hakkil ma ki marɗa ɗo fof ki wonaɗa waccireede, ki wonaɗa ɗaynireede, kujineɗa, hooloɗa ɗum ɗo. Konto ki hakkil ma naɓu ma. O moyenji ko jogiɗa ɗo fof wawaali ma prévenude hannde ɗo yo taw ko an wona gollitirde. Mi yewtinoke ma nde ñande ko honno tawiri hiɗa ƴawi e taxiwal ɗo, hiɗa faggude ngal fiwal, hiɗa waɗa piiji maɗa nden fof e maggal, tippinoyɗa non ka tumbo burure dampeɗa. Hiɗa e nder suudu ndu tawata, hiɗa wadde fii fu ndu suudu fof, kaka ndiyan ɗan ɓuri tiiɗde ɗon ko ɗon dampeteɗa, yaltineɗa ka yaasi. Ƴeeto lan an honto ki hakkil ma woni. Siɗa mari hakkil an o pullo kaka teppe ki hakkil ma woni. A daroto tun hakkil kin ki yana. A tippa e hoore muɗum tun ki muta. Ko ki hakkil ɗo jogiɗa, hakkil welege. Koye ndaaru di'e ɓurɗe wulde ɗon ya yollo nder ton. Donc mi faalama wi'ude, ta seytin. Yaltu e ki Turki. Rafew Sow ko Turki. Krief ko Turki. Koko won ayde ɗo kon fof ko Turki. Yiite ngen kon to woni ko kemi wowlan ma ɗo. Nge yiite nge yiwɗa huɓɓi ka maakiti ɗo, huɓɓuno nge on tefi anda on. Ɗe balɗe ɗo non, a yi'ay vidéo ji no yalta, ɓen sunnanaaɓe tun tigi fewta sunnuɓe ɓen, wi'a walle men no iwira. Parce que watala yeetaade gibi maakiti fuɗɗa sunneede ɗo. Équipement ji ko ɗaɓɓa ɗo kon fop. Ko blendeje fii no laamu jooɗoro. Ambulance ɗaɓɓaaka, citerne je ɗaɓɓaaka. Ɗi maakitiiji ɗo ko lanca ɗo kon fop. Ɓe yaltini on e nder maakitiiji, ɓe yaltini on e pakkaaji moɗon. Hiɓe faala yahande ma an o intérieur ɗo. Mi jonna ma information o. Jentito moƴƴa njulaajo. Ɓe gaynidi e Conakry. Ɓe ari ɓe ɗo, ɓe waɗi ɓe doole, ɓe inni ɓe hande kadi gooto yeyata sera on. Ɓe ɗo raɗaama, bafawo e maɓɓe fop ittaama. Ko mon no wowlirde o information ko ya andu, yiite huɓɓunge ngen Zere Kore, nge huɓɓoya e Labe. Sina fii kala no mi wowli ɗo hande ɓe anda, toola furñiti, nge huɓɓoya e Labe. Maakiti Labe on o huɓɓay. Mi wowlay ɗum ɗo non tun jooni inne miɗo yelanaade Labe yo maakiti huɓɓu. Non, non, non. Autorité ji maɓɓe ɗi ɓe woni e joƴƴinde ɗo ɗin no faala waɗude maakitiiji ɗi tawata ko ya aroy luwa ka jeynoɗaa. Kono fanni man ti sunnaaka maakiti on taw. Ɓe inna reconstruction. Si ɓe waɗi non reconstruction, ɓe waɗa sariya maɓɓe on ko on no jooɗorte ka maakiti, a waataake yaltineede ka nder maakiti ɗon. Mi ɓeydu volume on seeɗa. A nande lan? Est-ce que ɗo nande lan moƴƴa? Miɗo anndi ɗo nande lan goy ko woni mi wowlirde ɗum ɗo, ko fiya nan ko mama jonde comme information on. Ɗi maakitiiji wonɗi e sumude ɗo. 2023 ko wonnooɗi e sunnude ko parce que ɓe anndi hiɗon ƴetti mbuuɗi naadi ka maakitiiji ɓe ɓillori, ko ma ɓe ara ɓe ɓillina on. Ɗum ɗon lanni. Jooni non ko ɓe fokkintini ɗo kon, ko ɓillingol ma e hoore ɗum kadi argol raɗo ma won ɗon ka maakiti, kono ko ma ɓe ara ɓe ukka yiite nder o maakiti ɗo. Si maakiti on sumi, hande kadi on na remi tout à zéro. Inne non reconstruction o maakiti ɗo. An non joginooɗo kun kiyosun, kun bafawun ma, kun joginoɗaa ka nder maakiti Zere Kore ɗon. Hande kadi ko anti woni ɓe fewtude wi'a walle men, men perdi, ɓe inna d'accord, wallugol on taw, nous allons reconstruire le marché. Kaka jeynoɗaa non goy, kaka soodunoɗaa parcelle mo nder ton. Si kamɓe ɓe darniti, ɓe adday bailleur ɓe, ɓen ara darna. Ɓen bailleur ɓe ɗon, inna si a naatay ka nder maakiti ɗo, a yoɓay lewru kala tel. Wonta koɗo ka nder maakiti ma. Ɓe tefa kadi ko honno wonɗa naadirde maakiti ma on nder ton. Ɗum ɗon kadi wowla ko honno maakiti woni arde. Ɓe anda ko honno wonirɗa ka nder maakiti. Annen mo ko mi faalama yeetaade. Ɗa mari hakkil ha musiɗɗo. Kono alaa kin hakkil andugol. Jooma ngeen nagge wona ɗo e taweede ka buruure ɗo, na'i makko ɗin hende ɗi hirse ɗi doole. Ko ɗi wona e warireede ko sabu hiɓe hatonjini e teewu goo, kono hiɓe faala kadi yiiwude kala ko jogiɗaa kon jawdi ɗiɗi. Tammel mum ɓe faalama sasinde yalta ka leydi maaɗa, ko ɗiɗo tati woni ko ɓe hooli. Sina ɗum kulle buruure no heewi e buruure nden. Kono ko ɗi be'i ma, ko ɗi baali ma ɗo wona yahaneede. Sa yi hande ɗo plantation ma hino waɗeede basse-côte, goɗɗo ara jemma sunna ɗum ɗo, groupement waɗaaka de veille fii yo ɗum ɗo accu. Coupable jo hay gooto nangaaka ɗum ɗo e accu, ko parce que ɓe faala yo wonu an ko a koɗo Basse Guinée. E nder Guinée on ko passeport guinéen le jogiɗaa, ko a koɗo. Waɗaaka hoore ma ko si mi hooti Fuuta mi yaha mi darnoya, ɓe ƴetta non ɗi fop ɓe mooɓindira ɗi e nder dingira gooto. On fop immoɗon ɗo, on fop yaha on innon ɗon investisoyde Fuuta. Ɓe anda on naɓi jawle moɗon ɗen fop e nokkuure wootere, on fop on tumbi fof e nder miran gooto. Ɓe ara non e nder o miran gooto ɗon, ñallal gootal ɓe ara ɓe non ko ko wanno ɗon kon ɗo fop koye zone réservée woni, yon fop yon yaltu ma ɓe hen ɗo fop ɓe sunna. Sa wawi famude nde yewtere nde mom a wolande ɗo, andi na mbeleɗe mi woni e wowlirde kadi na kañum kadi émotion. Alhamdulillahi. Si a faama, si tawi non a faamaali an a waɗi ka hoore maɗa. A modi o ko racontaji woni a yaali lien on. Andi ko woni e feƴƴude ko Lagine, tankeɗa ƴettude de manière séparée. A yi'ata. Piiji ɗin fof no mari njuɓɓudi. Ko si a ƴetti piiji ɗin, a tokkindiri ɗi, a ndaari, yi'a tawa ko jurol wona e mum. Ngol non jurol ɗo, mi yeetike ma, maakitiiji no woodi, laptaaneeji no woodi, entrepôt ji no woodi, lekkolji no woodi, ministère ji no woodi. Kono ministère ji suŋooji ɗin fow ko tuma tawi inna audit fokkitaama, nana coup de circuit memminike ka entrepôt woni, ma memminike e ministère ka woni. O yii ɗo TPI on ka inna ɗon maasina waɗude ka TPI Dixinn. On image ɗon, kaydiiji wonɗi ton ɗin, on kaydiiji TPI ka on ɗon kon fof tribunal de première instance. Ɗon anndi ko ɗum ɓe faala sunnude nder ɗon. Nda ñande o debbo wiiɗo organise o mascarade ɗo yalti on fof yalti ɗo. Mo nawni mo yaade maayoygol, mo waɗani min mo yaade henndoygol récompense makko. Toujours onon ko émotion ji moɗon ɗin sonji on. Ko faala ɗon kon ko ɗum ɗon tun o yi'ata, o wuditata gite ndaarogol. Neɗɗo ko ma o heɓa ko wiyetee kon esprit critique. Ko ɗum woni esprit critique, lannditagol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande Seydina Jibril yaltituno e maɓɓe, wi, "Janngu, iqra." Ɓe lanndituno hoore maɓɓe, ɓe inni, "Ko honɗum mi janngata? Ko an woni hombo ni? Ko an ko mbiyata mi janngu ɗo ni?" Annabi Ibrahima e weldugol e Allah, lanndino Allah, inni, "Ene, hollin ko honno wurnitirta?" Jaatigi Allah lannditi mo, inni, "Hollin, ko honɗum waɗi a hoolaaki han jooni?" O inni, "Non, non, ko fii yo ɓernde an nde waalu." Annabi Muusa wi, "Hollin mi e an tigi. Acci mi yi'e." Ko parce que kamɓe ɓe mari esprit critique, ɓe faala yiide ko honno Allah wayi. Allah wi a waata la yiide. Oɗa kañum kadi Allah holli mo ko honno wurnitirta. Kono an hiɗa jooɗii ɗo, ko woni kon kene yeeso maaɗa ɗo, hay ɗum ɗo alaa tefude hoore. Ko honɗum woni e waɗde ɗum ɗo? Fii honɗum min tuma fijaawo ko mi wona yaneede e hoore mum? Min ni ma lanndo o question toujours. Tana si iwi ka iwi, so iwi Hololulu, so iwi ɗon no, ko honno moodi ko, ko honno ko dagara paw, ka iwrir wo an ara hewta an ko tanaaji ɗi wonɗa heɓude. Kono geɗe moƴƴe ɗen fof nde no sende an a alaa heɓude. Lannditi hoore ma musiɗɗo, ko an tun hoore mum woni Lagine. Kono si farñitike an ko e hoore maɗa nden tun nde farñitere woni e yanude. Si taƴo daaɗe hewti, na an ɓuri towde daande, kono ko daande maɗa nden tun wona hawrede nde taƴe. Si tetto koyɗe kañum kadi ari hewti, na ɗe koyɗe ma wutu woni ka leydi, kono an ko koyngal ma tun wona hawrede e muɗum. Min mi ronku faamude an o alhaali maɗa ɗo konno. Kono non, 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 hiɗa jooɗi ɗo an, tout va bien. Tout va très bien pour toi. Mi tori kala woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde e sawab, Allahumma amin. Live on himo heɓude ɗo 2 heures de temps, 1 heure 53 minutes, no mi wiiri non, fii yiltitagol ñoggino e live on wonande ɓe hewtiti ɓen. Wi'uɗen ka fuɗɗoode live on, mi lanndike en ko honɗum waɗi ka ɓurɗon wattande lay muɗum. Toɓɓe joyi, min mi inni. Ono wi'uɗon koko waɗi kon zéro correct. Min mi toɓɓere aranere nden ko naatugol hitaande hesere nden. En torike Allah nde hitaande ɗo, wonan en hitaande barkinaande. Wi'uɗen non fuɗɗagol nde hitaande ɗo, alkamsa wonɗo yarde ɗo on ko Asura hawroyta. Enen hiɗe woowi hoorugol alkamsa on. Toragol Allah yo Allah montan en bakkatuuji meɗen. Toroɗen mo yo ittu en e nder nde tampere nde wonɗen ɗo. Ɗo non Allah waɗi yo feppondir ndu lewru ɗo, ndu tawata ko ndu ɗo Fir'auna yoola e muɗum. En naati e nder mayru. Ñallal no ɗo ineteengal Asura, alkamsa, enen ɗo woowi hoorude. Ɗo non hawriti o alkamsa wonɗo e arde ɗo ko Asura, ko hooreteeɗo. Nelaaɗo hooruno mo. Ɓe tawno kañum kadi Alyahudinkooɓe Madina ɓen hino hoorude ngal ñallal. Ɓe lanndi ko honɗum waɗi, ɓe wi'i ko ngal ñallal ɗo Allah yoori Fir'auna, dandi Annabi Muusa. Enen non hiɗen jikkini ngal ñallal 9 no yaade 10 inne yo jama on yawlu fu boyo. Ɓe inna nden ñande biiru jan no woodi. Koko Fir'auna waɗano wonɗen e jembintinde en annda yawgol fubbo nden ñande naata ka ndiyan. Ɓe inna ma nden ñande ndiyan ɗan, ko ndiyan ɗan Makka woni e juuraade ara hewta e canɗi ɗin. Ɓe inna nden ñande kulle fof no jogaa. Miɗo anndi le ɓe bolle soppi nden ñande. Miɗo anndi mutuɓe nden ñande e canɗi maayi ton. Miɗo anndi piyaaɓe nden ñande. Miɗo anndi ɓe jahe fiɗi nden ñande. Miɗo anndi piiji bus, sanaaji ɗi ko inna ɗon huunde waɗata goɗɗo. Miɗo anndi ɓe bare ŋati nden ñande. Yaltunooɓe no hiirude pay ko yaltu koye soorugol, bare ŋata ɓe, ɓe inna le nden ñande kulle ɗen fof no jogaa. Seede na goonga on. Ɓe inna ma ko nden ñande woni fuɗɗagol hitaande nden, hitaande nde fuɗɗinoke gibi tenen feƴƴuɗo ɗo, nde naatino hesere nden. Ko toɓɓere aranere nden non. Jooni non si tawi Fir'auna ko e nder ndu lewru ɗo, woni ko yoola en naati e ndun lewru ɗon. Hiɗen mari non Firawnaajo enen kadi. En mari Firawnaaɓe de, na e gooto jogiɗen. Min numa tuɓɓere ɗimmere nden non e live on ɗo. Mi wowlanno on le 14 feƴƴuɗo ɗo. Alati, yontere janngo. Wondema CNRD no yaade ɗaɓɓoya ñamngande. Kaka Chinois ɓen. Mi yaltinani on ɗo article waɗaaɗo le 17. C'est-à-dire 2 jours après ka mi wowli ɗon kon. Ko le 16 mi sikki article o yalti gibi ɗon. Ka ɓe confirme, malgré ka tawata presse on ɗo alaa wolde, wondema CNRD yehi négocie prêt mo 54 millions, ñamaande nde 54 millions ka Chinois ɓen fii sécurité. On non sécurité ko fii yo sécurité waɗu ka maakitiiji mon. Min ni on ɗon kon ko waɗi ɗon kon ka maakitiiji Zereko de ko toɓɓere jowaɓere nden. Toɓɓere tammere nden e nayaɓere nden. Mi yeeti on non ko fewndi kon ka leydi ɗo sengo ka économie toɓɓere tammere nden. CNRD hannde ɗo ko njulaaɓe ɓen, kambisɓe ɓen woni ɓe jonnude mbuuɗi ɓe heɓa ko ɓe ɓokkitora. A yiyay mbuuɗi no sirkila ɗe balɗe ɗo. Ɗi tawata ko musiɗɗo ma o sonjiɗo, sifa ko sonjiɗa kon, kono tawɗo hina ambition ji gooti ɗin o jogi, na faaleji gooti ɗin, ko ɗo ñawli ɓe. Du jamais vu, hari ko waɗaali hay nde wootere. Mi anndi ma non crise économique on ko encore plus grave. Crise santé on non kañum kadi. Cellal makko ngal kanko kañum kadi ndumuruudu. Ka toɓɓere nayaɓere, mi hollima ɗo mbaadi makko, mi yeetika ma ko waali ɗon hannde ɗo, kono woni mbaadi makko, kono wayi. Ɗum ɗo fof mi waɗanima e sookeeje maɗa fii a anndu. Mi yiltanike ma 2020. Mi anndin ma ko wanno kon 2020, no feƴƴiti ko ɓe waɗi ɗo kon. Législative, référendum e présidentiel. Ɗii ɗo tati non ɗi waɗno 2020. Kono 2021 aroyno itti ɗii ɗo wasi hunde waɗano. Hiɗen 2026 hannde ɗo. CNRD waɗi ka ɗii ɗo tati non. Mi anndin ma non ko pootiiji wiidiiji ɓe wirti ɗo. Ɓe werti ɗo. A yiyay ɗum ɗo sikka tout va bien. Rien ne va. Rien. Al alama wunde non ko ƴiwonde, ko nden ƴiwonde non mi ari mi holluma ɗo. Min numa non ka toɓɓere jowaɓere ko ko waɗi ɗo kon. Maakiti. Mi adi taw mi landi taw landal. Kon ɗum waɗi si tawi ko maakitiiji tu woni e sumude. Mi andinima non ɓe sunnuɓe o maakiti ɗo. Eɓɓoore maɓɓe nden ka tawi ɓe raɗike njulaaɓe ɓen Konaakiri. Wonɓe sera tarawje. Bafooɓe maɓɓe lanca. Rewɓe yeeyooɓe ka nder maakiti ara ra'a. Wulli haa fanki. Zerekore, na non ɓe waɗiri. Ɓe ari ɓe ukki yiite nder ton. Goɗɗo e komantooɓe ɓen ɗo andini en essence alaa ka yeeyde ka maakiti ton. Sakko wi'e ko on essence ɗon huɓɓi. Kono en fof e yii ɗi giiteeli huɓɓungi ɗo. Ngi tawata gibi jemma haa ñalli. Hanki ñallal ngal fof haa hannde ɗo ni, yiite ngen ɓeyni no woodi nokku goo ka ɗaanaaki. Mi anndi ma non kadi e nder on toɓɓere ka mi wonma wowlande ɗon, kérosène on, avion wal ɓorike hannde ɗo wongal yaade France, Charles de Gaulle. Carburant maggal on fiyo ngal continue ko Mauritanie ngal yehi ngal ƴetti. Mi anndi ma ɗum ɗo fof ko sattende nde Lagine jogii nden. Classement non ino waɗa port on Lagine sur les 500 port wonɗi ɗin e aduna on fop. Lagine woni 499e port. Ka ko 550, ko kamɓe dow woni avant dernier, ko port gooto Lagine ɓuri hannde ɗo ni. Mi yi non ka Pottal, Pottal woni doole, ka waɗi ɗo vidéo, ka mi identifia e vidéo on ɗon, ka woni expliquude ɗo, batooje ɗen hannde ɗo wonɗe ɗen ka sera maayo, tawɗe ɗen ɗe ronku tippinde. Mi fuɗɗi non ke wowlande on ɗum non, ça fait un an. Gibi mi wowlani on problème port on. Bientôt un an, gibi mi fuɗɗi on wowlande ɗum. Kanko non Pottal woni doole. E yiɗen circule de fewndo ni photo o makko. C'est bien, ça va faire sa promotion. Kono si on ndaaruno ko woni on e yiwtude kon, yiwɗon ko woni on e wowlande kon, o alaa ndaarude neɗɗo on. Haray no hannde na ɗo fewndino ɗen. Kono ko mbaadi neɗɗo wona ndaareede, na hakkille neɗɗo wona tefeede. Sina ɗum o neeɓi on yewtugol ɗo piiji ŋakke ɗe jogiɗen ka leydi, kono on alaani yiwde ɗen ɗon ŋakke. Kanko non o yiɗo mo profitude mo naɓorde otooje. Ce que je le déconseillerais, min hara mi landa, hara mi waaju mo. Si miɗo annduno compte makko, mi humpondirayno, mi yeeto mo. Hannde ɗo, il suffit yo ɓe geru, ɓe yi'a ɗen otooje tigi ɗe woni e naɓude ɗo. Ɓe cibla ɗe no woodi ka ɓe sonja mo. Sans le savoir non, kon ko woni e naɓude ɗe ɗon, o hewtino mo wallitaade système on no maintenora. Sans le savoir, ara o annda. Ma hara mo anndi, mais il se dit, puisque aduna on darotaako, min kadi mo warino luttuɓe ɓen fof no woni, ça se peut. Fof e mum ko mi faalaa ɗo, ko yo fewtu hakkille on dénonciation, on signalement mo waɗi ɗon. Justement, parlant de signalement, e nder o live ɗo, mi yeeti on o ka wi'eteeɗo Rafiu Sow. Janngo mi artana en on ka. Mi anndina on non kanko Rafiu Sow ɗo, CNRD waawaali en yaltinande ko hombo waɗi o debbo reeduujo. Ko ɓe waawi e wi'ude, ɓe tambitoto kañum ɓeynguure debbo on. Ɓe wallitoto ɓiɓɓe makko ɓen. Parce que o accii ɓiɓɓe, ɓe wallitoto moodi ma. Ko ɗum ɗo ɓe yeeti en. Kono ɓe wi'aali en o warɗo ɗo ko kaari, ɓe nangay mo, ɓe yaha ɓe sokoya mo. Ɓe wowlaali ɗum non. Fonike Menge, Billo Ba, Habib Marwan, ɓee ɗo ɓe mutini ɓe, ɓe mutini ɓe. Ɓe wallitaaki ɓiɓɓe ɓee ɗo. No woodi kadi ɓe ɓe wari sukaaɓe terlen cimenterie ka tawata ko groupement force spéciale on, haa weetaanga hannde ɗo ɓe wi'aali en ko kaari. Kono ko debbo waraaɗo duuɓi 20 ɓaawo ɗo, mo tawata neɗɗo ino tuumira wi'ugol ko kanko wari, innaaka dey kanko wari. Ko ɓe inni qu'il est témoin clé de l'affaire. Fii ɓay tun o yii vidéo o ɗo no circula, on fop o woni tribunal social, on fop o wi o ɗo ko warɗo, on fop on tabintini ɗum non. Ko victime ɓe ɓen tigi tabintinaali. Ɓeynguure makko tabintinaali ko kanko, leydi makko ndin tabintinaali ko kanko. Mi yeeto ɗo non siɓɓe makko ɓen, ko ɗo mi lannitorta yewtere nden. Yo ɓeynguure Rafiu Sow nden landoyo ɓe extrade mo, o adde Canada o ñaawe. Wota ɓe jaɓu dey o ñaawe Lagine ton. Siɓɓe Rafiu Sow ino ka live ɗo. Mi yewta partenaire ɓe makko ɓen. Mi fuɗɗoro Baben Abdul. Ngol ta innde makko de, mawla ɓiɗɗe makko, ɓiɗɗe makko nden. Musidal ngal Dalaba, Seeɓori. Ɓe anndi goy. Yo ɓe geru, gereteɗen fop. Rafiu Sow. Mi anndaa hoɗo maɓɓe ngon exactement. Ɓe lando yo justice canadienne on saisi so affaire on. O heɓa billet gratuit, o yaha o tippoyo Canada. O heɓa procès équitable. Ka tawata mo mari avocat, o yalta e o manipulation mo CNRD woni e réglude ɗo trois comptes. No mi wiiri on non, janngo mi arana en dans les détails ko non CNRD huuli. Si ɓe mari hakkil, ɓeynguure makko nden, yo ɓe lando pour le bon déroulement du procès, yo ɓe embarque mo ɗon direct, o yaha o tippoyo Pierre Elliott Trudeau. Ɗum ko Montréal. O ƴetta junngo makko ngon, o jonna Gendarmerie Royale Canada on. Ɓe na ɓe RCMP. Ɓee ɗo ƴetta cas makko on gibi ɗon. Police scientifique on fuɗɗo waɗde golle muɗum ɗen. Ils vont repartir 20 ans en arrière. Ɓe yiltito e yiltite en fop o heɓa procès makko. Kono si o jooɗike Lagine ɗon, o wi ko Fallu Dumbuya en woni e waɗde ɗon, ɓe fallindiray ko ɓe fallindirta ɗon kon fop. Wattande makko nden, ko wattande piiji ɗiɗi yaltoyta e majji. Ko e wattande makko wa'u wa ɓen naɓanooɓe kasooji, ma wattande makko wa'a wa ɓen yawnooɓe haa inna kasaama ɓe waɗano e grâce. Tuma non tawi ɓe gayni weddintinde en, ɓe waɗi diye makko, deal mo ɓe waddata on, ɓe imposani mo ko ɓe faala e waɗu kon, o yalta o waɗoya ɗum ɗon. Kono taw habbu non ɗal no yalti Lagine. Tori ka Allah e wonu ballo men, Allahumma amin, hawrito en sawab, Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Janngo 20h30 ou 21h, joni min jiɗo rendez-vous. Ciao.